nde ko noon nde wiyete kadi de ko 19 kowi ko makka non de jippi fi gawli jumhuri wa qala dahako gorko wiya dahako wi ko madaniyatun wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuhibbu li kasrati ma ishtamalat alayhi min al-ulumi wal khayrat o yina la Allah yidi ni fe kayre de do simo sabu ko mofte mayre e moddereji e gande o fil hadisi o wi sa'altu onani su'ila aishatun bi ayyi suratin kana yutiru rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal fo simo ne la Allah wadanno witri o wi ka yaqra fil ula o wi safa suma janga kuma janga na arabani de sabbis rabbikal ala dimmire de buya kaduna tarabir de qul huwallahu معوذتين ومن جملة فوائدها أن الإكثار من تلاوة يرسل الهدى يعني جاء مجرد ما يذكر سيمان اللي هود جنغود أدنى كلا كو جنغي برها كلا كو رين برها مجرد سيمان جاء كلا كو جنغود صار جنغان كلا كو ندان ده هوا بر مجرد ما يرجع لله كو عند الله الرحمن كو عند الله الرحيم كو عند الله سبح اسم ربك سبح sennu isma rabbika inde joome sennu inde joome al ala mo ganduda ko tow alladhi on khalaqa taqdo fa sawwa fondi tago mum walladhi on qaddara koddirdo ko haaji fa hada fewni e ko haaji ko e mojjere mo haaji e mojjinandi dum o fewni dum e mojjere mo haaji bonnudo ko fewni e bonande walladhi on akhrajal mar'a jaltindo durirde fa ja'alahu o wadi durirde be caggalde hettide go ta'an ko nduwiri o wi ko huda ko nganda ahawa balewo sanugri ko Allah wi min jangan min jangini qur'ana fala tansa ayjita min jangini qur'ana ha ayjita ma'ana la ma sha Allah subhanahu ko Allah haji mumtude hen dum kam hankande ari o paddum don innahu kanko Allah wi mo elle Allah wi mo ko la ta'jal biha hota hen innaka la dastansa awana jijjito fala tatabna saka hota tampino alama bil jahri biha fini de qur'ana innahu Allah ya'lamul jahra ma andi ko feeni to bangi kongol e golle wa ma yakhfa e ko suudi hen mo andi woni yassiruka kanko woni Allah wi minen goni newna no be yusra wanande ko newi sharia l'islam newi Allah min newnan fadhakkir wajru qur'ana in nafa'ati dhikra satawi ena nafakai wajru qur'an din wajru qur'an in nafa'ati dhikra fami hayso haysim bifo naftarta wa in lam tantafi wa in lam tanfa'a wa nafqaha kam li ba'di wa damun nafi li ba'di akharana wa naftari bi kama be ma sa naftara yazakkaru ma wa'churu qur'an man yakhsha mon ganda kulo wa Allah wa yatajannabuha wudiso qur'an wa sai kitadum al asqam malkisat alladhi on malkisat yaslan nara mo en nata jengol al kubra mangol jogordo nadde jengol on kam wona jogra ko haaje qur'an رسول صلى الله عليه وسلم ما خير بين الأمرين إلا اختار أيسرهما كان لا الله وما داني سمنه gedi didi so wana o subo ko buri hen nawade kala ko buri nawade dum tan heeji tudde bismillahumma la yamutu fiha sawmayison so naati jeymungol o maayata to jeygangol fofto wala yahya o wurata ngurnam mojjam ad aflaha malama non man tazakka on labdo limana go zakarat marabbihi janti inde jomum e wa habbiri janti inde Allahu akbar salla juli waqtu joydi bal qaccuni kambe heferebe tusiruna al hayata ad-dunya e burna ngurdam aduna wal akhiratu al akhirah nani تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة بم تؤثرون الحياة الدنيا لكني كم بها فرق يبورنا نقولنا أدنى كوننا والآخرة الآخرة خير بور مؤمن وأبقى بور هذا أدنى إن هذا أي قال أي ملنود أو لاب لا هذا الآخرة قريب بور أدنى في الصوف الأولى أنا دفت قدينوال بدي بور أنا نمتون قال أن دفت صوف إبراهيم وموسى دفت إبراهيم ودفت موسى ننتو وورد عن أبي ذر ومناتي جمع دخلت المسجد
ناتي جماعة رسول صلى الله عليه وسلم بكم إن للمسجد تحية جماعة جوجي تلمنا بما هلكو ونسلمنا لجماعة يا رسول الله قال ركعتان تركعهما در جولا من بما يا رسول الله هل أنزل الله عليك شيئا مما كان في الصحف إبراهيم وموسى وبيوم بلونكو الله جبني أيوة هو دفتي أن موسى دفتي مثلا أن إبراهيم قال يا أبا ذر اقرأ قد أفلح من تزكى وذكر ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا فجنجل ما يلوم ما عندهم جنجونا قلت يا رسول الله فما كان في صحف موسى قوة دفتي موسى ونهم إبراهيم وتسكياji keeba fofof ko teskiyaaji tan woni hen ko boda haawa jananaado mayde holno weltorto woni hen ko boda haawa jananaado ko naato ko jeygol no jadirta boda haawa ewa gandude aduna yi aduna en aduna wayni holno hubbidorto e aduna boda haawa jananaado hoddi o holno tikkirta boda haawa jananaado hasbore no wasirta gollude dum do woni hen mbimi kadi Abu Zar kadi wi ya Rasulullah fama kana fi suhuf Ibrahim deftere Ibrahim on ko wonno toon o wonto go tindi ko den ko ayyuhal malikul musallidi e ma lamdo jokkado dole al mubtali anani de jarri porado al mawrur qomta inni lam ab askari tajma ad-dunya ba'da min lirani ma handindi nana aduna yoga hen e yoga walakin ba'astuka li tarudda anni da'watal mazlum ne lirmami ko ha lutta am to nyangi kala to nyaado fa inni la aruddaha wala kana min fami kafir so tawi neddo toñi kam mirtata toñange haso kefero sa toñi dum so wulli ma tan mi wadat wa kana fiha amsalu en hen tindi ko alal aqil ay yakula lahu sa'atun ko wi en hen o al amoyatun kanko Allah e deftere Ibrahima o wi ajjal fu jogade o yunaji fihi rabbahu taw mo gondindire jommakko wa sa'atun yufakkiru fiha fi sunnillahi azza wa jalla o jogo masalan o miijo hen golle Allah o jogo o mo yeewa hen e haajiji makko ko en ñamde en yarde en jogi ka o wi en waddi kaddinde kay nde Allah yakuna dami an illa fi salasin o amin so wana e gede tati o dum tazawwudun li mi'adihi o ƴeewa masalan ko kongol nafowol ngol omo yoɓoro fewde ruttorde makko wa marmatun lima ashin o ƴeewa masalan en mbuuɗu omo ɗaɓɓa pour ngurdam wa lazzatun fi ghayri maharamin o ƴeewa dakamme tawi wona ko harmi kadi o ƴeewa joom suudu makko wa alal aqil ka ay yakuna basiran o wi en waɗɗi kadi joom haqqille o wona jiyowo bi zamanihi aduna makko o anda mukbilan ala sha'nihi o huccita alhaali mum hafidan lisanihi o reena ɗemgal makko huccita alhaali makko o reena ɗemgal makko wa man adda kalamahu min amalihi qalla kalamuhu so neɗɗo nani limti masalan haala mum e golle mum famdal haala mum de illa fi ma ya'nihi so wona ko toɗɗi toɗɗake fof o haalta kala kene moƴƴina gurdam o golla kala kene moƴƴina gurdam makko hakkude makko e Allah o golla suratul ghashiyati simore nde ko non wiyete makkiyatun aaje de ko nogas e jeegom bismillah ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah allawi hal ataka hadithul ghashiyati allawi arema yewtere nde ganduda ko anani darga ghashiyati ko darga nyalama kippowo li annaha tarshal khalaiqa bi ahwaliha ne wonno nyalama o ko mo hippa tagoje de e kudhuli makko wujuhun yawma idhin jesi nyalama darga yara khashi'atun ko koyde amilatun golloje nasibatun tampude won hen jeeto de jeeda ko jom tampere tampoje tan ene bada ceenuje gejjelle tasla de ene naata naran anani tasla naran e ene naata jeengol haaniyatan gurgol jeese de tusta be jarne min ayni e sawde aniyatun hunde laysa lahum alana be da'amun yamde ton illa min dari'in so wana lekki weteni lekki nanda e daaba goto nyamata dum won yoɓi ko simmi won yoɓi dum ko simmi hay daaba goto nyamata dum so wana neddo tan nyamata dum fa fo daaba nyama o kelde dum ko simmi tan andi simmi joni wattake galle sa yi ngesa simmi joni min janno dum matam do ko hay wattake galle ay huude aratan jawdi baba hay sara baba naatite so naati nyamata so rawami naati nyamata so wana sofa en ben neddo tan huutorto dum ala Abu Darda o winon lekki kiido
الحسن ببي إن الله تعالى يرسل على أهل النار الجوع ويسيم بيناتي جينغول الله ورتر مبه ويته هيك الله ورتر مبه هيك حتى يعدل أنهم ما هم فيه العذاب هاي هيك نجى فصل مبه اللي بتدعو ولا دوم هيك نجى حكيم متول هواي مبه لت لبنقول دوم فيستغيثون ببي الله من ما يهيك ولا من فيغاصون بفابر بالدري كيلك ونون كيلو لك ذو غصة كجوم راكي ددر بددر فيغصون في بي جوم يرب نعم لك ددر فيذكرن أنهم كانوا يجيزون الغصص في الدنيا بالماء بتشفترون أيوة بتشفتر وند سبيت نوم أدونا ونديم بتلي نرنو ددر لك بتشفترون وصاف يستسقون ببي الله من جيل يرد الله من جيل يرد من هم دليل فيعدسهم الله دم دينبي الف سنه كيسو وينا هيتاده بدم bimi be kaydal ha heege fata mabbe jeygol no jeygol wayni no heege wayre mabbe be Allah min kaydi min tanfi Allah aduna be kiile kibe nyaam be deddo se be deddi man be ciftora to aduna de se ne deddi noma yaranno ko ndem tellinir deddere mum be Allah dum dina be hitade do dugujina be domda ha dum ka bona kadi ha dum ka bona summa yaskuna min aniyatin be jarne min ayninaani ne sewde wulde la hani atan wala mari atan wana welde wala nabi فإذا أدنوه من وجوههم سببلني جيسنا بسوني نيتن أي سلخ جلود وجوههم تن بري جيسده نيوتو دمول وترتني وشواها تن جمغول دم بندina yesongo فإذا وصل بدونهم so ndiyam dam yettima deedi be tan kada ha taje ko wonno der deedi ko fof yalta hay gowa kuno yastaghisu yughasu imma in kal muhri yaswi al wujuh bi sarab wa sar mustafaqan ɗum moƴƴi ɗum wani noon wujuhun je anani allah wi laysa lahum alanaɓe ɗa'amun ñamde illa min dari'in so wona lekkini weeni la yusminu kiiɗo noon faynata wala yugni nafata min ju'ine heege allah wi wujuhun jeete yawma idin on ñalawma noon na'imatun ko nemiɗi li sa'iha saabu golle mumen aduna ga radiyatun jarlaɗe to lakara fi jannatin e aljanna mo ganduɗa ariyatin towɗo la yasma'u fiha kanko neɗɗo naɓɗo toon wonanata to laqiyatun ko wiyete meere haala fiha ene toon aynin sawde jariyatun ɗe ganduɗa ko dogore fiha ene toon sururun daɗɗeteje ɗe ganduɗa marfu'atun ɓamtaɗe ɗe ganduɗa ko towɗe ko akwabune koppuji mawdu'atun ɗe ganduɗa ko pawayi ballinaɗi e dow masalan powle fuɗa ɓe jara wona maariɗi e tallaji masfufa ɗum baɗaɗi sappeji ko sawa duji e darabuji maɓe suusa ɗum ɗi ganduɗa ko bertaji allah wi afala yanzuruna beele kamɓe makkanaɓe ɓe darata ɓe jiiya ɓe tesko ilal ibili fewde e geloɗi kayfa khuliqat no tagira yoɓe ƴeew ngeloba no tagira yo neɗɗo ƴewta ngeloba ko ɓuurɗum hawnade ala o wili kasrati manafi'iha saabu hewde nafoje mum ka akliha lahmiha wayno tew mum ne ñaame ko surbi labniha kosam mum ne yare wal hamlu alayha e waɗɗade hen kadi o rukubiha anani e rimdude hen e waɗɗade hen wata naqulu alayha e ebbude ngeloba ilal biladil ba'idati fewde leyɗele goɗɗuɗe wa ayshuha bi ayyi nabatin akalatu wiyama nguura ngeloba kala fuɗi ene ñaama ka sajari wa suuki anani de koyɗe leɗɗe en giye en fof kañum wonda ko ñokortan wa sabruha kadi alal adasi wiyama ngeloba ne muña ɗomka fodde balɗe sappo tawa yarani fa aksara walla ko ɓuuri ɗon hewde faɗawa iyetiha e ɗoftogol mum liman qaada wonanto ɗo woɗum ngeloba kadi sa ɗowi ɗum kadi ɗofto kañum kadi yata watta piti piti kañum kadi sa ɗowi ɗum kadi ɗoftoto walaw sagiran hay soko cukalel so ɗowi ɗum tawi ha woni huuduha ngeloba jiddugol mum o yiyata o barika ɗum tawane jusi bil ahmali sagilati jinne tedduɗe wala tuusi man waɗi at hu yiɗiha ngeloba yaɓɓata on no ganduɗa anani jaɓɓude koyngal muɗum ko anani watata assaru bis sawtil hasani ngeloba kadi ene battina e sawtu belɗo ma zulzi akbadiha wonde tekkude kene mum wala shay'a min al hayawanati jamaa hadhihi al ashiya ala hunde yo hunde e poñkon dendinɗi ɗeɗo gueɗe gayraha ko wona ngeloba woni kawniha afdalu ma endal arabi e wonno ngeloba dendagal ko arabe ɓe fof jogui ko ngeloba ɓuuri moƴƴude jaaluha diyata ƴettude ɗum tagui kala baraɗo ɓe mbiya ɗum ɗo woni idde muɗum woni ibilu ismu jam on wiyama ko geloɗi woni ibilu geloɗi wiya abaru jamu taksiri
allawi wonani afala yanzuruna bele ɓe jiyata ilal ibili fewde geloɗi kayfa koliqanno tagira wa ilal samai fewde asaman kayfa rufi anno ɓamtira wa ilal jibali fewde kaaƴe kayfa nusiɓanno darnira wa ilal ardi fewde leydi kayfa suuɗi hanno wertira yeɓe ƴeew eɓe ƴeewi fa yastadilluna biha ala qudratillahi ɓe tindinoroɗo ɓe hattan Allah sa ƴeewi ɗum wonama andu Allah fa zakkir miijo anani walla fa zakkir siftimɓe nemaji Allah e dalillaji gotum paago hattan Allah innama anta muzakkirun ay an ka baajotoɗo tan lasta alayhim alataki e dow mabɓe bi musayɗirin ka bawnowo ana wawnata ɓeɗa ko yawaji illa man tawalla so wona on dunkitiɗo galimana wa kafara yeddi qur'ana on noon fa yu'azibuhu llahu ma Allah leftuɗum al azaba lefte al akbara mawɗo tawi neɗɗo yeddi qur'ana ɗurnima masalan qur'ana ma Allah leftumo e adun leftamo lahara kadi inna ilayna ay ko fewde amen iyabahum woni duttogol mabɓe mbarti kadi inna alayna koye dow hoddira amen hisabahum woni jobɗi mabɓe min goppata ɗum abadan ha cey suratul fajr si moore nde ko noon wiyete makkiyatun ɗum ko madina jippi ayide ɗon ko capantati bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi wal fajri mi wondiri fajri kala ñalawma wala yaani e jammaji asrin sappo Allah wi mi wondiri fajri kala ñalawma mi wondiri jammaji sappo taske ɗi washafi mi wondiri gorko anani de e debbo mi wondiri gorko e mi wondiri debbo wal watri mi wondiri gotel hono witri masalan anani wallayli mi wodri jamma ida yasiri so tawi hucciti hal fi zalika yati enende wondore qasamun wondore li zi hijirin wonande jom haqqille hol o bele no jogi wondore ɓurde nde ɗo mawnude Allah wi jawabul qasami o lato azzabunna ya kuffara makkar mi wodri Allah e ɗo gondoje pop mo an lefte onon hefereɓe makka alam tara bela anda an Muhammad kayfa fa'ala rabbuka holno jome waɗirno bi adin gol ɗo leñol irama bi adin irama gol leñol wiyete noon bela a andano Allah waɗirno gol ɗo leñol bela yiyani wiyama irama noon on woni lasli on woni ko tanum aadu o noon jibin ɗum ko us jibin ɗum ko irama eyo ko tanum aadu e fammi yimɓe ko aadu bun us bun irama bun sama bun nuhu alayhi salam leñol ngol innira ko taniɓe ko asa kanko aadu o wuuri ko duuɓi ujunere e temedde ɗiɗi o wuuri korosiga min sulbihi 4000 waladin wiyama o jibini ujunnaji hen e ɓiɗɗo ɗum kanko o kuɗaɓe wata zawwaja alpha imra'atin o resi ko ujunere debbo wo mata kafira numa e omunu kefe alah sab alah sab ko bon a faami ujunnaji nayi ɓiɗɗo jibini o wuuri ko duuɓi ujunere duuɓi temedde ɗiɗi o resi rewɓe ujunere o ma e omunu kefere kadi waddeno dañani ɗum woni noon bi aadin irama ngol ɗo leñol zatil imadi joomirawol darɗe ɗe ngannduɗaa ko juuɗe wiyama darɗe gooto maɓɓe ne woni a temennayyi diram allatino ngol leñol ngol ngannduɗaa lam yuhlaqa tagaaka mihlu ha yeru mum fil biladi e leyɗele to bange doole hay gooto tagaaka e bange doole e leyɗele poɗɗo e ngol ɗo leñol on ala kalan ɗo ndimɓe o so yetti on kalano ko ɓenɗo ɗen ɗum woni allatino ngol leñol lam yuhlaga ngol ngannduɗaa meeɗaani tageede mihɗu haa yeru mum fil biladi e leyɗeele to baŋnge doole e sembeji wa samuuda e ngol ɗo leñol allazina no ɓeen jaabu taƴannooɓe a sahra kaaƴe ene koɗa heen anndi aad omo joginoo ɓiɓɓe ɗiɗo heen gooto wiyete ko saddad oyo ko shadid oyo ko shaddad buna aad oyo ko shadid buna aad en mbi noon aadi o woori duuɓi ujunere duuɓi temedde ɗiɗi omo jibini ujunnaji nayi ɓiɗɗo mbiɗen eyyi joni noon o jibini shadid kadi e shaddad ɓeeɗo woni ronɓe mo e laamu
shadid kanko oɗo Shaddad bun Aad oɗo Aad o laaminoma aduna o fof nde o mayde ɓiɓɓe makko ɗiɗo ɓeɗo lomtimo Shadid e Shaddad caggal ɗum Shadid o mayi heddi Shaddad o Shaddad o laami aduna o fof nde o laamino aduna o fof omo heewi janngude defte kanko Shaddad o yiye defte he noon alhaali aljanna e sifaji muɗum ceesiyago makko e bandiyago makko noddimo kanko ne maade galle aljanna aduna o mahi galle o noddi maçonŋoɓe ene jiilanoma galle o ene mahanamo galle fodde 50 ujunere maçon ene maha en tant pornoji mahanimo on haalniɓe dendagal leyɗele ɗe fof kala joguiɗo kanŋe yo addu waɗi kuɓeje kanŋe kala ko miiƴata no waɗe o galle o duuɓi temetete ne mahe gasade joni noon galle o nana aduna he hay haaji ha subaka hande o mane aduna nana sallah sallam noon haalti qissa o nelaɗo wi yiyata galle o e aduna tan ko goto oyo ko Abdullah ibnu Qilabata noon wiyete on ɗon wonata sababu jiigol mum ko yiiloto ko ngeloba mum sene yiilo ngeloba rewa yatana naata galle he sikka ko aljanna nde o rewi yaade haw naate galle o yi ɗum o ƴeewi galle o no wayi ni o yi tiwoji ɗi o yi gueɗe ɗe o yi ɗum ɗo o yiyani hay goto o waafi silaɓe makko o naati nder galle to o yiidi e nder galle he kuɓeji ko wuuro no wurno o yiyani hay goto o yi ndiyam ne doga sardinŋaji ɓesnoje ne mbayno leydi sardinŋaji ne mbayno leydi calini doga dartotako o wi yata wona aljanna o yeyni o tinani haqqille makko joni yata wona aljanna o itte kanŋe kom ko wawi o rondi o saawi o yehi nde wari ha nder iraqe he o holliri noon ko yii ko haala ka yanu e on saaha Muawiyatu kañum wonno on saaha amiral mu'minina kañum lomtino haala ka yanu e muɗum Muawiyatu noon noddimo namdimo alhaali ko wi ko o haalan ɗum no haalirni ha gasi eno yii galle o ni o haali mo awiyata nele goɗɗo onne ko Kaabu wiyete ko bawɗo jangde kanɗo o nele mum ari o wi Kaabu mbiɗo namdima beele galle ene aduna he galle aljanna beele nana aduna he o wi aha galle Shaddad bun Aad o wi o galle holɓe o haali noon galle o no marani e ko addinuwaji o maade issa o haali noon ko nelaɗo sallah sallam haalno wi gorko jiyowo galle o ko koroɗo ndo ko sokkola ko dabɓo way ko mum waɗi mbaalu keeji mum kiri waɗi mbaalu debbo jiyowo o ko neɗɗo sokkola wona boɗeje coy wona ɓaleje kurum ko neɗɗo sokkola jillodir ɗum mboɗi woɗi e ɗum ɗo ko sokkola tan o haali sifa neɗɗo o fof no wayata ni o yeccitino o yi Abdoulaye ibnu Gilabata o yi wallahi ko oɗo wonno o no nela sifa ɗin ko oɗo o wi ko oɗo kay yi galle o galle o noon nanayi aduna he won wiyoɓe galle o yiiloto ko ɗum haɗimo yiyede won wiɓe ala galle o koɗo wonno ɗon ha joni ko ɗon tan woni koye nder kam Yaman kam hakkude Yaman e Irak ɗon galle o woni kono hay goto yiyata galle o ko Allah wumni galle o satellikaji nane aduna e Amérique naɓe mbiya hunde fof ne gandi kono ganda galle o nane aduna kamɓe meeɗa yiidemo wona e galle mona Allah jaɓani hay goto yiya ɗum woni wa samuda e ngol ɗo leñol allazina no ɓen jaabu taƴannoɓe a sahrakaje mbaɗa ɗum cuuɗi bilwadi e cangol no wiye wadi ɓuura o firawna oɗone kadi jangto mo oɗo zil awtadi joom pengɗe pengannoɗo yimɓe ene wara ɗumen ɓeɗo allazina no ɓe hefereɓe ɗagaw ɓe ganduɗa ko bewɓe fil bilade e leyɗele fa aksaru fiha ɓe kebbine leyɗe alfasada bonandeji fa sabba alayhim rabbuka waji e mabɓe dow joome sawda azabin façon-ngaji lepte Allah waji e mabɓe façon-ngaji lepte inna rabbaka joome noon no bil mirsadi koye tomborde woni Allah woni tombotoɗo golle neɗɗo wala yafutu min han shay'un hay hunde fatata ko en Allah li jazihim alayha pour o yoɓa ɗum hay hunde suudata ko en Allah fof ne dara ɗimi anani fa amma al insanu so tawi ko neɗɗanke noon faamide wiyama kamɓe leñol samuda ngol ɓe mahi ujunere e temedde jeeɗiɗi wuuro fofo ko kaaƴ woni ujunnaji jeeɗiɗi wuuro kaaƴ fof ɓe mahi koye waadi ɓura noon ko wuuro ɗum ngo ɓalli ko Madina kono ko banggue Saam
joomi noon koye tomborde woni Allah o wi inna allaha la yanzuru ila suwarikum Allah darata mbadiji mon wa amwalikum darata jawɗele mon walakin yanzuru ila qulubikum Allah darata ene ɗo e hunde sowona ɓernde ma tan so ɓernde moƴƴi ganda omo darma so ɓernde ma boni ganda kam omo darma Allah ala ko darata e neɗɗo ala fof ko mbawɗa ñantade hawa yooɗa so wona ɗum so ɓernde ma yooɗi noon ko fof ene yooɗi بمعنى إن الله لا يرضى من عباده إلا الطاعة والإخلاص الله ala ko welete e jiyaɗo mum so wona ɗoftade so wona laɓɓinde ɗum tan woni ko Allah yiɗi hen o heddi ko ala haaju fa amma al-insanu fala yaltafitu li dhalika neɗɗo no yeccitta ko ɗum li kawnihi madbu'an ala khilafati wa innama yaltafitu lil ajili neɗɗo yittan ko aduna faame neɗɗo ko aduna tan jogui haaju kono noon Allah noon ala e neɗɗo haaju so waɗa ko mbiwami ko tan woni inna rabbaka joomela bil mirsadi Allah woni koye tomborde Allah kadim koye tomborde tan woni ene fadi ha neɗɗo ara fa amma al insanu so tawi ko kefere noon idha mabtalahu rabbuhu so tawi joom makko jarriborimama mo fa akramahu teddinirimo jawdi e ko wona ɗum wa na'amahu rokkimo nema fa yaqulu o wona wiide rabbi joom ndi akramani teddini kam fa amma ida mabtalahu so tawi jarribimamo so tawi jommam ana jarribimamo fa qadara alayhi rizqahu Allah ɓittinema ko arjiɗe muɗum Allah ɓittinema ko arjiɗe makko o dañata haydara fa yaqulu o wona wiide rabbi joomam de a hanani koyni kam so Allah jarriborimamo rokkimo jawdi ha heewi o wi Allah teddinimo so Allah jarriborimamo hoynimo ndo waɗimo bas o wi Allah hoynimo e wono noon kalla Allah wi laysa al ikramu bil ghina wana jogade ngalu woni jogade teddugal neɗɗo ne jogo ngalu taw koyɗo wal ihanatu bil fagri wana wonde bas woni wonde koyɗo ko innama huwa bidda'ati neɗɗo teddirta ko rewde Allah neɗɗo hoyirta ko wofde Allah kala gofɗo Allah haysa jogima ndi qaruna an ka koyɗo tan kala dewowo Allah hayso ka jelitoɗa de ñaama an ka tedduɗo nde wonno ko ɗum woni ko alaɗo haaj bal ɗaccuni la yukrimuna al-yatima kamɓe hefereɓe ɓeyde ɓe teddinani al-yatima ɓe moƴƴanta ɗum wala yahudduna ɓe kirjinta koye mabɓe ɓe kirjinta goɗɗo ala ɗa'ami e ñamminde al-miskin miskin allawi wa ta'kuluna tiraha eɓe ñama donateri jawdi donatendi eɓe ñama ɗum akalan ñamande lamman sattude allawi wa yuhibbuna al-mala eɓe jiɗa jawdi ubban gilli jamman kewɗi ɓe nafqata kalla guftokan allawi idha dukkatil ardu so tawi leydi ndi dillinama dakkan e dillugol ko wonno e dow leydi yirbinama kaaje ɗe jirbinama fofo dillinama wa jaa rabbuka yamirore joome ari wal malaku malaikaji ngari ene mbaɗi saffan ene mbaɗi sappeji ñande darga a ñande hen de woji a yawma idin ñande hen so tawi addama bi jahannama jeygol jahannama ngol addama e ngol waɗi masalan capanɗe jeeɗiɗi ɓoggol kala hen ɓoggol capanɗe jeeɗiɗi ujunere masalan malayika ha nangar ɗum Allah wi yawma idin ñande hen de yatazakkaru insanu ñande hen kefeero micco ñande hen say miijo ñande hen neɗɗo baɗannoɗo ko boni siftora Allah wi wa anna lahu zikra holno wodirantamo ciftorgol tawde ko toon ko nafata so tawi ko maya jiya jeygol ne ciftora Allah tarda gay torotaran kan mbim torotara tardi ko wiide aya oɗo jippi wo jii'a yawma idin bi jahannama ñande oɗo aya jippi ñande hen nelaɗo Allah jangi e yeeso sahabaɓe aya o yeeso makko wayli kanko nelaɗo Allah o urifa fi wajhi yimɓe fof ƴeewi yeeso ngo tawi ne ɓawliri wi kurum ha tastadda ala asahabi no yeeso ngo ɓawliri ni ɗum muusi sahabaɓe caggal ɗum o wi Jibril jangani kam joni kalla ida dukkatil ardu dakkan wa jaa rabbuka wal malaku saffan wa ji'a yawma idhin bi jahannam sayyidina Ali wimo rasul sallallahu alaihi wasallam
holno jahannama addirte o wi jahannama addirte kene waɗi 70 ujunere ɓoggol kala heen ɓoggol 70 ujunere maleyka ndasar ɗum kono jeyngol ngol wonay folde ene liɓaɓe o wi so tawi ngol woppama mangol sum dendagal tagore wonde ɗo nde fof caggal ɗum mi faye maggol somi faye maggol ngol wiyami maali wala ka ya mouhammad hol min hol an fa inna allaha qad harrama lahamuka alayya allah harmini tewma e am inna allaha harrama lahamaka alayya allah harmini tewma e am fala ga ahadun illa qala nafsi ɗon noon han kadi goo fof woyi heelow bane waɗi min demi boram goo fof no wiide min demi boram goo fof ko min tan de woyam yo goo fof ɗum yiya so wona nelaɗo allah nelaɗo noon ñen hen kañum ne wiya ya rabbi ummati leñolam wonno kanko mo andi kankam ko dad kanko omo andi ko dad ɓe ganda ɓe noon a sokkula ɗum woni boyon o wi yawma idin on ñalawma noon yatazakkaru l insanu keefeero siftirande ko welsiriyo wa anna lahu zicra holno wodirantemo ciftorgol yaqulu o waɗay wiide ya laytani hananino mi qaddamtu mi ardinino moƴƴere li hayati e gurdamam ɗam allah wi fa yawma idin ñande hen nde la yu'azibu azabahu ala leftowo yeru lefte allah ahadun hay goto leftata lefte allah ɗe hay goto tottata mbimi hay goto tottata lefte ɗe kanko tan noonne wala yusigu wasaqahu ahadun wala yusigu holnata wasaqahu woni tongata wala yusigu tongata wasaqahu tongi makko ɗi ahadun hay goto nenen ko kanko tan tongata ala mo tottata ala tongowo hono no tongirtani ala leftowo hono no leftirtani on ala يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها النفس إيه ما فتان المطمئنة نغندو داكو هوليدو نغندو داكو هبيندو نغندو داكو جولدو الله ويدو ارجئي رتو إلى ربك فيودي جومه ستوي ندو أو إن مايا تودي كو جولدو fittanu wiide ko irji'i ila rabbiki abdoullahi ibnu oumar o wi so tawi maccuɗo allah julɗo ene maaya walla korɗo allah julɗo ene maaya allah neldanmo malaikaji ɗiɗi o addata ɓe gaddora pom o ko pom aljanna pom o kanko gonɗo e maayde o urnine pom o so urninama pom o tan o maaya Allah noon malaikaji mbiyamo mbiya fittano yaltu ila rawhin wa rayhanin yaltu peewa to uureteeri peewa to foftere wa rabbuki anki radin joomene welama on saha fittandu yalta e ndu uuri no comme uurongol lati sa ƴetti lati a waɗe hinere ma no wayta ni noon ruhu o wayta urde malaikaji tello e bangeji asaman gona e wiide won fittandu laamdu won tergal uurgal ummima leydi fayode do asaman fala tamurru bi babin illa futiha laha o wi fittandu wirtata ko damal so wona uddite wona wirtata ko malaika so wona duwonondu hatta yuta biha arrahman handu addane allah tabaraka wa taala no sujjana allah wiya mika'ilu nawduɗo fittandu wandu to pittali julɓe goni to on saha kanko mayɗo ɗaɓri makko ki yañe fadde 90 dira jaajiki e juutiki on kadi mbayano gonɓe wuuro ni on kadi wona hendude nata fam ƴuɓɓat so tawi wonko joguino e ɓur'ana no foti fof ɗum wonata annore makko so ala ko o joguino e ɓur'ana allah waɗanam toon annore fonde no nangue ni e qabri makko ay no nangue way aduna ni non wayata e qabri makko o ɗanono jomajo ɗanorto ni ala pindino ɗum so wona ɓurɗo yidde ɗum so tawi kefere kadi ko so maayi hankanti o wi allah neldamo malaikaji ɗiɗi ewa addanamo koltu ko ganduɗa ɓurgu lubde ɓurgu ñaadde e kala ko ñaaƴi on saha malaika o wiyamo yaltin fittanu ma jasnu fittanu lumdu fittanu bondu yaltu fewde jahannama e lefte musde on saha yaltu joomene tikkanma faami han gande moƴƴani ma to
woni ya ayyatuha nafsu ehe ma fittando irji almutma'innatu huɓindindu ndu ganduɗa ko julndu irji ila rabbiki rutto fewde joome radiyatan aɗa wela ko Allah rokkuma e moƴƴere mardiyatan ka welandu to Allah e golle ma ko golluɗa Allah ne wela fadkhuli naat fi ibadi e dendagal jiyaɓam moƴƴuɗo wadkhuli naat jannati aljannam fitandu Allah weenu noon suratul baladi simone nde ko noon ɗi wiyete makka ɗe jippi ayaji ɗe ko nogas bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah allawi la uqsimu mi wondiri bi hadal baladi ngoɗo wuro makka wa antano an muhammad noon hillun ka daktinɗo bi hadal baladi ngoɗo wuro ey bi an yuhilla laka a daktinanama wuro ngo fatuqatila fihi aɗa haaɓe hen mi yamirima wa walidin allah wi mi wodiri jinnaɗo hono baba adama wa ma walada e kala ko o jogori jibinde mi wodiri ɗum jawabul qasami o laqad khalaqnal insana allah wi wallahi ɗeɗo gondoje pop ko min tagi neɗɗanke fi kabadine tampere wallahi min tagi neɗɗo tan koye tampere ko ari neɗɗo ne sippira fof caggal ndi jibina ko taƴede wuddu ndu haɓɓe so ɓenni ɗon o sippiray muynugol so jooɗima ñalawma kurɗo o muynani tan o mayat caggal ɗum o sippiray purgol ñiiƴe jaggo ñiiƴe so ɗon ɓenni o sippiray dillugol ɗemgal so ɗon ɓenni o sippiray ento ɓuri muusde hay fiyeede so ɗum ɓenni o sippiray duhaade o sippiray muusuuji o sippiray sunnuuji so ɗum ɓenni o sippiray ceerno e jawlogol mum o sippiray ceerno e neegol mum o sippiray ceerno e siyas mum o sippiray ceerno e kulol mum so ɗum ɓenni o sippiray alhaali yidde resde so ɗum ɓenni e heñaade e resde so ɗum ɓenni o sippiray e dañde ɓesngu e dañde ko liggonte e dañde jawdi so ɗum ɓenni o sippira e maade galleji e maade kuɓeje so ɗum ɓenni nayowo ara e koppi muusoji ngara e makko koyɗe muusoje ngara e makko hankanti ko ganduɗa a wawa limtude ɗo ko eno kelu hoore en ñiiƴe muusoje en guite muusɗe en guite gumɗe en fof ngara e makko so ɗum ɓenni kadi e sunduji ñamale bone ñamale kadi ara e makko o sippira caɗele jawdi o sippira caɗele fittanu koyno fiyede en sokede en kala ñalawma garɗo wonko sippirta so ɗum ɓenni mayde nana yeeso o maaya so maayi kadi haɗani ɗon o waɗe e gabri leydi fawe dow makko tuufeje pawe dow makko leɗɗe pawe dow makko bandi kadi ɓiɓɓe makko e miñi en goppamo ɗon jaaha woppide yewere so ɗum ɓenni malaikaji ɗiɗi ngara e makko munkari e nakiru ene namdo alhaali makko holko o jogui ha ganda so ɗum ɓenni ɗabriki ɓittamo ha o ɗeɓa dajjitade leydi ndi arta e makko ɓittamo ha porko ɗe nanggamo so ɗum ɓenni niɓɓere ƙabri kadi noon ɗon ko bone so ɗum ɓenni ummital o daro yeeso Allah o hasbe so Allah ñawanimo moƴƴere o faya aljanna o fofto hankanti so wonno woni so tawi wonno alhaali way kadi tampere jokko wonata jeygol ko ni dey neɗɗo tagira woni ko Allah wi laqad khalaqnal insana fi kabadin wallahi min taggi neɗɗo koye tampere kanko fof ko tampere gurdam makko mum ko tampere ha o maaya so wona o nata aljanna foftere ala Allah wi ayahsabul insanu bele sikkan neɗɗo
mo jangono den hecci hanki abul asad ibn kildata binalo ko jaw doole o kany way malaikaji Allah wi bele o sikkar an ko woni fi lan yaqdira alayhi ahad hay goto ala ko wawe makko dum sikkar wallahu non qadirun alayhi Allah ka won ko wawe makko yaqulu mo heewido mo waso wi ahalaktu malan lubadan mi halki e dow anje muhammad jawdi kewdi modo rokka yimbe yo ballam anje muhammad Allah wi ay hasab bele o sikkar an ko woni fi lam yarahu ahad ma do sikkar ko hay goto yiyani fima anfaqahu aha ko bo nafqara ko e andude ko nafqara ko no foti o sikkar ko hay goto anda dum wallahu non alimun bi qadrihi Allah en andi fodde ko nafqi ko Allah wi odo kangal alam naja allahu mbele min badanano mo aynayni gite didi walisanan e demgal wa shafatayni e toni didi mbele min badanano mo dum kanko yaqulu fil hadith Allah nabi yabna adama an bi adama inna za'aka lisanaka fima harramtu alayka faqad a'intuka alayhi Allah wi so demgal ma ngal fodondiri e ma ko karminmi e ma haalde so demgal ngal wiine haala dum Allah wi mi wallima gede didi mi wallima ñiide artir mi wallima toni artir a haalata sa yiɗi haalde ko boni a artiri ñiiƴe ma a artiri toni ma aɗa jogori haalde Allah wi mi wallima e ɗum Allah wi so gite ma mbi ene ndaara ko karminmi e ma mi wallirima kadi geɗe ɗiɗi gite ɗiɗi ɗum to ñamamboji ɗi gartira nde ɗum o nguga nguru less ngu e nguru dow nguɓɓa gite a jogori yiide so tawi yitere ma wino holluma ko harmi muɓɓo gite ƴeewa sa yiya sa yii tan ko a wela wa inna za'aka farjuka ila ba'di ma harramtu alayka so farji ma yidi wadde ko boni Allah yimi wallima dago tuba ma ndu hoda sa duima tuba walla hadima wudar ma do ko boni watta wallima wallima ege kala ko badda an wela Allah wi alam naja Allahu bele min badanano neddanke aynayni gite ɗiɗi woni sanan e ɗemngal wa safatayni e toni ɗiɗi wa hadaynahu min pewnanimo min peññinanimo an najadayni laabi ɗiɗi laawol moƴƴere e laawol bonande kono noon falaqtahamal agabata o yawtani ko wiyete agabata ko hayre o yawtani yani o waɗani ko wiya ɗum firti falaqtahamal agabata o yawtani nde hayre maana o waɗani ko wiya ko o waɗani ɗum wama adraka noon mi andinanima an muhammadu mal agabatu ko woni agabatu mi haalnanima a anda ko firti agabatu e lewwi nelaɗo Allah a anda ko firti agabatu tan Allah noon ne haalnam ko firtata agabatu o wi agabatu firta ko fakku ragabati ko hoɓɓidde dande miskino Allah maccuɗo mo kalfuɗa jaafoɗa ɗum jaha ɗum koye agabatu jeeya aw ida amun fi yawmin walla ñamminde ñalawma gooto zi masghabatin neɗɗo mo ganduɗa ko joom heege tawa kadi yatiman ko al yatimu za maqrabatin joom jiidigal aɗa jogii jawdi awa ɗo ko miskino Allah ko al yatimu te onon jiidi ñamminamo baraji mum Allah andi tolli hay goto anda en kaalino hanki tan nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi kala ñamminɗo neɗɗo langere wotere ɓuri hewde baraji e maade jumaji ujunere langere wotere ñamminde miskino Allah ɓuri hewde baraji e maade jumaji ujunere deke en gandi jaati geɓe men ɓe kam kañumen kam kalta kaadi ñande kala ni ñammina en longue wona wotere kadi ko longue ha heewa
ɓe kam ganda jumaji mumen ɗo tolni jaari ñamminowo almudo kam anda jumaji mum ɗo tolno on kam Allah andi jumaji mum telni taade ko te kadi ko miskina Allah te kadi a ñamminirande oɗo jiiɗi a andani to jeeya ko Allah tan ɓaddirɗa hay hunde a waɗirani a anda to jeeya a anda to ummi yoɓanima aɗa ñammina aɗa yarna a ɗaminaki mum kadi haydara sabu so tawi tinima arti waɗa ko hokkuma seeɗa so tinaki haydara an kam ka o kay kam dañi moƴƴere ala ko haali kadi ko miskino kadi ko alyatimu kadi ko bande ɗum woni fakkura gabatin mo Allah wi o aw miskinan walla o wana bande ni kono ko miskino o wana alyatimu ni kono ko miskino za matarabatin jom basal ko miskino jom basal mo ganduɗa jungo mum koko takke leydi haydara ala summa kana retti kadi oɗo o laati mo ñamminɗa o laati kadi min alladina amanu o jeeya koye ɓen ɓe ganduɗa ko gonɗinnoɓe Allah watawasaw ɓe ene mbasodira yoga mumen e yoga bisabri e muñal e ɗoftare Allah e muñal e wasde wofde Allah kanko ñamminowo miskino o ñamminɗo miskino o summa kana min alladina retti o laati kanko oɗo o jeeya koye ɓen amanu gonɗinɓe Allah ko julɗo kadi ñamminowo kadi ko julɗo wata wasawɓe ene mbasodira yoga mumen e yoga bisabri e munji wata wasawɓe ene mbasodira yoga mumen e yoga bil marhamate yurmodirde aha Allah wi ulaika sifiɓe ɗiɗo sifaji ɓe dañɓe ndeɗo moƴƴere ɓe ɓeɗo ashabul maymanati ɓeɗo goni ñande yawmal qiyamati rewoɓe banggue ñaamo ene payi aljanna yo Allah wattu ene ɓen walladina kafaru ɓen ɓe ganduɗa ko heefereɓe ɓen ɓe ganduɗa ko yedduɓe bi ayatina e ayeji amen yedduɓe qur'ana yedduɓe ko qur'ana wi yo waɗe yedduɓe qur'ana sali ɓeɗo hum kañum ɓeɗo ashabul mash'amati ɓe goni yimɓe bedda banggue nano alayhim koye ɓeɗo narun jeygol musadatun ombagol koye ɓeɗo jeygol omboto alayhim wone mabɓe narun jeygol musadatun ngol ene ombe jeygol coketegol ɓe mbaɗe e nder kuɓe nder bakane ɗe ko jeygol bakane ɗe gudde ɓe nanne toon ɓe ombe kamɓe pop ɓe nanne to jeygol to e woɓɓe gonta yaltu te hendu natata toon wamma natta toon ko bonnata suratu wash-shams makkiyatun aaƴa ko 12 bismillahi rrahmani rrahim bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi wash-shamsi mi wodiri nange waduha e leer mum wal qamari mi wodiri lewru idha talaha so tawiri wi e nange so nange muti e lewru ƴellitimo wanna heeri Allah wi mi wodiri nyalawma idha jallaha so tawi ɓamtima hen wallayli Allah wi mi wodiri jamma idha yaghshaha so tawi hippi jamma so hippi nyalawma niɓɓere mum wassama'i Allah wi mi wodiri asaman wama banaha eko ɓamti ɗum wal ardi mi wodiri leydi wama ɗahaha eko werti ɗum wa nafsin mi wodiri pittali wama sawwaha eko soksokinta e mum fa alhamaha Allah ƴengitini fittanu ndu longini ndu fujuraha fajirago mayru so tawi jomum o hulani Allah wa taqwaha Allah longini ndu kulol mayru Allah hollinu moƴƴere fewde e moƴƴere walla hollandu bonande fewde e bonande holko woni jawabul qasam Allah wi wallahi ɗeɗo gomuji fof qad aflaha man zakkaha wallahi malama laɓɓinɗo fittaɗo e bakka wa qad khaba wallahi perti man dassaha on cuuɗɗo fittaɗo e goofi
kazzabata samudu Allah wi fenni leñol ne wiyeni ɓe pennino annabi maɓɓe ne wiya salihu leñol ngol fenni bi ɗagwaha sabu bewre mum idin ba'asa temande yaaci asqaha ɓurɗo malkiseede e ngol ɗon leñol on wiyete ko Quddaru ibnu Salif wa huwa asqal awwalina wiyama dendagal tagaɗo tuggude baba adama ha yetti nelaɗo Allah kala gonɗo ɗo malkisaɗo oɗo ɓuri malkiseede wa kana rajulan asqara wiyama ko gorko mo ganduɗa ko sokkora azaraga korodo kasiran dab wa fil hadith rasul sallallahu alaihi wasallam bi sayyidina ali atadri man asqal awwalina aɗa andi ɓurɗo malkiseede adiɓe sayyidina ali wi Allah ene laaɗo on ɓuri andude o wi barnoɗo ngeloba salihu o on ɓuri malkiseede a tadri aɗa andi kadi ɓurɗo malkiseede e wattintoɓe tuggude am ha darga ɓurɗo ɗo malkiseede sayyidina ali wi ala Allah ene laaɗo ɓuri andude o wi barɗo ma an o wi sayyidina ali barɗo ma o ɓuri malkiseede on wiyete ko Abdullahi ibnu Malja andi o wiyata ko juul ko noon wiyata ko juulɗo wiyata kono noon o wona juulɗo ko juulannoɗo tan o wari Seydina Ali ko Kuufa Iraq saha fajiri juulna salatu o fi Seydina Ali laƴƴi Seydina Ali yani Seydina Ali o goppumo so selli itta fittanu makko so maayi ɓe mbaram wonani Seydina Ali maayi o maayi o watti kamɓe fof mbara Seydina Aboubacry en Seydina Oumar en Seydina Ousmane en kamɓe fof mbara ɓe mbarda tooke ɓe ɗeɗɗa ɓe mbara ɗum woni idin ba'asa tuma nde yaaci asɗaha ɓurɗo malkiseede e leñol ngol wiyete ko Quddaru fa qala lahum rasulullahi biyani ɓe nelaɗo Allah nelaɗo e maɓɓe o hono Salihu o wiɓe ɗum ɗo naqatallahi ko ngeloba Allah goppeeba o suɓyaha kamba e yardire mabba ñalawma mabba andi ngeloba ba yarata hande saba yari kamɓene ñande hen ɓe jarata kala gonɗo wuuri he yarata so wona kosam ñande ba yonta yarde foof hay goto yarata ndiyam wuuri he ko kosam tan yarata kosam mabba saba arti tan galle fof ba sannoto so barigal joguiɗa ko ha heewa so bidon joguiɗa ko ha heewa kala ko joguiɗa ko ha heewa tan ñallon yarde hen Allah winde annabi Salihu wiɗo goppeeba o suɓoyaha e yarande mabba fa kazzabuhu ɓe penni ɗum fa agaruha ɓe mboriba ɓe mbari ngeloba ba beele ɓe jogo ndiyam ɗam tan Allah winde ɓe mbari ngeloba ɓe ngari bi annabi Salihu min mbari ngeloba annabi Salihu wi ay bisimilla wona hande ko alarba o wi ay ɓe mbi ay o wi hande son pini janggo ñalawma alarba o son pini ñalawma anani alarba o jeese mon coyɗat ñalawma alkamisa o jeese mon gojja ñalawma aljuma o jeese mon ɓawla ñalawma aseda o kalkoɗon ni ɓe kalkira salasata ayamin zalika wa'du ghayru makdhub Allah wi nde ɓe mbaɗi noon fa damdama alayhim ombi e maɓɓe rabbuhum joom maɓɓe bi zanbihim sabu bakkatuji maɓɓe Allah ombe maɓɓe lepte fa sawwaha o fondi ɗum e dow maɓɓe Allah wi wala yakhaf Allah noon wi hulani uqbaha ndewgu mum Allah wi hulani ndewgu mum holko mbaɗirɗani Allah wi hay goto hulani en Allah wi mi halkiɓe te biyowo ko mbaɗirɗani ala suuka fiyo wi noon min halkiɓe wala yakhafu uqbaha e jangguin maɓɓe fala yakhafu uqbaha e jangguinneɗe fof ne seni o hulani ndewgu mum ko mbaɗirɗani hol sababu ala min tewi waɗi suratu walleydi simore nde ko noon nde wiyete Allah wi anani makkiyatun aaje ɗe ko nogas e goo Allah wi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi wallayli mi wondiri jamma ida yaghsha so tawi hippi niɓɓere mum hakkunde asaman e leydi wannahari mi wondiri ñalawma ida ta jalla so feeñi wa ma khalaqa adh-dhakara wal unsa
mi wondiri ko tagi gorko tagi debbo holko woni jawabul gasani o inna sa'yakum la shatta wallahi golle mon ne certi wallahi onon yimɓe oɗon certi golle fa amma man aada so tawi ko on dokkuɗo haqqe Allah wattaga huli Allah wa saddaqa gonɗini bil husna la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah oɗo fasanu yassiruhu mamin newnan oɗo lil yusra wonande ko newi hono aljanna wa amma man bakhila so tawi ko on ɗawɗo haqqe Allah wastaghna yondini ga baraji Allah wa kazzaba fenni bil husna fenni qur'ana fenni la ilaha illa Allah fasanu yassiru on mamin newnan ɗum lil usra ko satti mamin nanu ɗum jeygol wa ma yughni nafata non anhu ga makko malahu jawdi makko idha taradda so halki walla maluhu so halkima jeygol jawdi makko nafatamo inna alayna koye dow hoddira amen lal huda feññinde laawol peewal ko yalta e laawol majjere beele laawol peewol ngal rewe ko haalana ɓe laawol majjere ngol beele ngol woppe wa inna lana ene woodani min lal akhirata ko wiyete lahara ko minen jeyi wal ula ko wiyete aduna ko minen jeyi ndeke fa man ɗalabahuma min gayrina faqad akhda saɗa yiɗi aduna koto Allah ƴewata saɗa yiɗi lahara koto Allah kala ɗaɓɓuɗo aduna to wona Allah on woofi lawol kala ɗaɓɓuɗo lahara to wona to Allah woofi lawol hiɗɗo fof koto Allah faata saɗa yiɗi aduna ƴewta Allah saɗa yiɗi lahara faata Allah aya fa anzartukum mboɗo hulɓini on mboɗo hulɓinira on onon makkanaɓe naran jeygol talazza ngol ene dulbito la yaslaha natata e maggol noon illa al asqasa wana malkisaɓe allazina on kazzaba pennuɗo nelaɗo Allah wata walla runkiti galima naf o dima natgol wa sayujannabuha ma woɗɗitine ngol al atqa kulɗo Allah allazina on yu'ti malahu mo ene totta jawdi mum Allah yatazakka pour laaɓa to Allah tawa yaltinira jawdi ndi wana yeengo wana nannanti yaltinir tan ko Allah ene laaɗo mum woni sayyidina Aboubacry radiyallahu ta'ala anhu o meeɗino wirtade Bilal oɗo Bilal ibn Jammuh kanko woni Bilal ibn Rabah ismuhu Hamama yummakko wiyete ko Hamamatu kanko Bilal bammakko wiyete ko Rabah yummakko wiyete ko Hamama ko gonɗinɗo Allah te gonɗuɗo e gonɗingol mum Allah omo gonɗini Allah omo gonɗi hen kadi ɗahirul qalbi ko labɗo ɓernde Umayyata ibn Khalaf ko kefeero kañum halfunomo so tawi ceeɗu waɗi pulum lum wuli jaw kanko oɗo Umayyata kuɗaɗo o yaltina Bilali so nangue wuli o lelnoya ɗum e kaaƴe o ɓoora ɗum ha laaɓa o lelna ɗum e kaaƴe so lelni ɗum e kaaƴe o ƴetta kaaƴal ɓuttal o fawoye becce mum o wona wiide a seelata ko ni hane mayɗa fof walla jedda Muhammad ni tan kono kanko Bilali konngol makko bongol e moƴƴo fof ko ahad goto rasulu sallallahu alaihi wasallam wirtimo omo wiya noon nelaɗo wi goto mo mbiyata o de ma dande nelaɗo yetti Aboubacry Siddiq o yewtide muɗo wi Aboubacry wi naam o wi Bilal de nan Aboubacry andi ko nelaɗo Allah yiɗi wiide ko faati galle mum ƴetti libar kanŋe fayto Umayya o wi Umayya kul Allah goppa o jeyaɗo Allah Umayya wi ko an bonnimo so wonko mbawɗa dandumo kanko Aboubacry tottimo libar kanŋe o nawti Bilal remɗina wanno wiɓe won konngol wi ala Bilal Aboubacry wi ko mboɗo jogui maccuɗo ɓurɗomo tidde on kadi koye diine ma woni armi tottuma on goppamo mbasa leftudemo wiya mon konngol wi wayno Isaqa bonimo Sayyidi o wi nde Aboubacry Siddiq yetti Aboubacry Siddiq wi
ono foti ɓe jeeyata ɗum koye mboɗo yeeyama aɗa jogui maccuɗo wiye nastas ene jogui ujunnaje sappo menkede kanni piiɗo ene jogui horɓe maccuɗo ene jogui jawdi jahori o keefeero Aboubacry noon ala fof waɗani yo jaaba Allah sani Aboubacry cikkanimo woppimo ewa oɗo kuɗaɗo noon Umayya wiwi ko on Aboubacry tottimo on nawi Bilali o rimɗini ɗum Aboubacry rimɗini goɗɗo ne wiye Amir bun Fuhayra on tawama walde Badri wara ko ñalawma mauna o rimɗini goɗɗo debbo ene wiye Ummu Umaysi o rimɗini debbo goɗɗo ne wiye Zuhratu nde o rimɗini o kanko Aboubacry on ɗon tuubi jaɓi Allah wumi on ɗon ko korɗo hefereɗo wonno Aboubacry soodimo rimɗinimo o wonti juulɗo tan wumi kamɓe hefereɓe mbi ɓe mbi ma adhaba basaraha illa Lata wal Uzza ɓe mbi ala ko wumnimo so wona Allah men biyeteɗo Lata e Uzza kanko debbo o heeɗi o wi on cemti Allah bonimon cemtata mi wondiri suudu Allah ndu Lata e Uzza mbawa nabde mbawa lornude tan Allah artirinimo guite makko kisa o watti yiide Allah wi wa mali ahadin indahu min ni'matin alana hay gooto to Allah e neema tujuzamo ene yoɓe illa so wona mo ganduɗa golli ɗum ibtiga a wajhi rabbihi ɗaɓɓude yeeso jomum ala towɗo hay gooto ala neema mo ene yoɓe so wona gollirɗo Allah golliri ɗaɓɓude yeeso Allah gollirani yeengo gollirani ha wiye wooru ko Allah tan golliri on de ma yoɓe ha heewa wala sawfa yarda woodi kam so hokkama ma wele saabu hokkete ko aljanna so niɗo hokkama aljanna noon foti ko weltade ma tan Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar la ilaha illa Allah walillahi alhamd suratu wadduha makkiyatun aaje ko sappo e goo walamma nazalat oɗo ayede jikki rasulu sallallahu alaihi wasallam habbiri tuggude mayre ha less kala simoro habbiran a faamiɗo Allah wadduha bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi wadduha mi wondiri beetawe andi beetawe nange hoore jiita beetawe ko tuggude 9 heures ha midi en ko wiyete beetawe tuggude midi fewde toujours wiyete nange hoore Allah wi mi wondiri beetawe wallayli Allah wi mi wondiri jamma iza saja so tawi deeƴi jawabul qasami o koma wadda'aka rabbuka wama qala andi woni sababu aya o jippade kono rasulu sallallahu alayhi wa sallam waɗino saha goto aya Jibril wayru tellade makko wayri tellade makko on saha joom suudu Abu Lahab ene wiye jam Ummu Jamil are makko tawi mo andi ko gorgol makko o kefeero tan kono gorgol makko kam tawi mo jooɗi kanko nelaɗo Allah wiya Muhammad inni la arju an yakuna saydanaka tarakaka lam arahu qurbaka munzu laylatayn aw thalatha o wi mboɗo sikki tan seyɗane ma o ko goppuɗoma seyɗane garannoɗo e ma o wi noon nelaɗo Allah o wi seyɗane garannoɗo e ma o ko goppuɗoma mi yiyanimo omo jooɗi sarama fodde jammaji ɗiɗi hande walla tati Allah jippini aya won konngol wi ko wahyu leel tellade ha ɗum muusi nelaɗo Allah o ari so suudu Kaaba omo nodda Allah Allah jippini toon won konngol wi hono ko hawlatu andi hawlatu ko korɗo subaka fof so fini dado ha tiiɗa faya galle nelaɗo Allah no liggade o wi ɓoosaru rawandu meeɗino nadde galle nelaɗo Allah ɓoosaru ndu ɓenno nder huɓere ha heɓoye less diwa maayi toon nelaɗo jooɗi balɗe Jibrilu arani nelaɗo wimo hawlata o wi naam o wi wonko kewe gallam he Jibril ɗe balɗe fof arani ƴeew ya fittu galle o ƴeewa hawlatu
ƴettumi pittirgal nanumi ɗum less diwa mboɗo fitta mboɗo fitta ndeke yo ɓoosaru maydu nan toon jaltinmi ɓoosaru ɗum beddoymi caggal tata gartuɓe tan jimi nelaɗo Allah ne signa ene wayno gonɗo jangaɗo no wayata ni o wi kam suddam cuddumomi Jibril telli o namdi Jibril noon holko haɗi ɗum arde e makko no yiɗir ni o wi Jibril wimo beela anda minen so galle rawandu nan hen min garata e on galle so galle portele sene galle min garata e on galle nafe ɗe kala galle baɗɗo natal on lelon en ɓikkon Touba dalli en so nane galle Malika Arta ɗo moƴƴani walla debbo so itti ko sukuru mum yalti Malika Arta ɗum woni noon Allah wi noon woɗi noon Allah wi wallahi ma wadda'aka rabbuka wallahi joomi woppanima woma qala wañanima ala ganda walal akhiratu ganda moƴƴereji ɗi Allah fodanma to laakara ɗi hayrul laka ɓuuri moƴƴandema minal ula e aduna e ko woni mum moƴƴereji fof aduna Allah rokkuma e aduna ɗi ko Allah moftanma laakara ko e moƴƴereji ɓuuri wala sawfa yu'lika rabbuka ma joome rokke to laakhara e moƴƴereji dokke mawɗe fatardaha beleɗa rasulu sallallahu alaihi wasallam wi idan tawde ko mami wele wadde la arda wa wahidun min ummati fi nnari mi jogorani welede ɗon ɗo goto e leñolam ne jeygol bono welede tawa hay goto e leñolam natan jeygol Allahu akbar Allah wi alam yejidka mbele kanko Allah o tawanoma yatiman ka alaytimu bamma ene maayi yumma ene maayi wiyama bamma ko kanko nelaɗo Allah ne maani de omo wona reedu lebbi ɗiɗi omo e reedu yummakko nden bamma ko maayi won wiɓe andi kam o wiyata kiiraɗo kono enen joni so dañi neɗɗo o bamma ma yi gila jibina tan wiyete ko kiiraɗo wiyete ko kiiraɗo mara nelaɗo ɗon kiiraɗo wiyama ko adi jibinede mo lebbi ɗiɗi won wiɓe noon won wiɓe ko ma o jibina nde bamma ko maayi won wiɓe ko lebbi jeeɗiɗi won wiɓe ko lebbi jeenayyi won wiɓe ko lebbi jeetati won wiɓe ko lebbi nogas kono ko selli ko lebbi ɗiɗi omo reedi yum makko nden bamma ko maayi ɗum woni qada bi abwa abdoullahi hina mada saharani lil hamli lebbi ɗiɗi omo wona reedu nden bamma ko maayi babiraɗo o maayi ko madinatu munawwara babiraɗo o galle ni wiye tabi'a ɗon ubba fi dari tabi'atin tahdar min alwahmi hoto haange koy ko dari tabi'a ɗon ubba yurwabi nuni noon won wiɓe nabi'a wa aynin ba'du mujamatin wa ghaynin yurwabi nunin wa ghaynin ba'du mujamatin won wiɓe ko nabi'atu galle o wiyete kono ko haqiqa ko tabi'atu won wiɓe ubba ko abwa wiyama abwa waɗɗani madina yumma kone maayi omo yaara e duuɓi 4 won konngol wi duuɓi 5 won konngol wi duuɓi 6 won konngol wi duuɓi 7 won konngol wi duuɓi 7 won konngol wi duuɓi 9 won konngol wi duuɓi 12 won konngol wi aywa e lewru e balɗe 10 won konngol wi noon ala kullin duuɓi 4 ɗi ɓuri yaarede yumma ko noon maayi ko abwa won wiɓe ko hajum taani ko abdoul mouɗalibi ne maayi omo yaara duuɓi 7 bamma ko abou ɗalibi nehimo kañum e bammakko jiidi yumma e bamma wiyama noon nde bammakko maayi yummakko maayi malaykaji ngari to Allah tabaraka wa taala ɓe mbi baga nabiyuka yatima يبقى نبيك معدودا من الوتر وقال الله إنني لا شك حافظ وربه أونه كافيه في الوتر الملائكة جي قال الله امبي عندي بما او هديما ko alyatimu yumma ko maayi bamma ko maayi Allah wi ma ala o ko minni hata dum mo Allah nehi non te wadde ɓuri needi yumma ɓuri needi baba
Allah wi alam yajidka mbele o tawanoma yatiman aka alyatimu fa awa o tapuma e bamma Abu Dalib o wajadaka o tawma dallan ka majjude ko gonda e dow mum to bange sharia fa hada o fewnuma fewde sharia kala Allah wadana mo dum a faami ɗon wiyama majjere nde o haala ɗo nde wiyama ko yumma halimatu nde muynini nelaɗo Allah ha muynan ɗom gasi andi yumma halimatu ko pullo o ummi gure fulɓe andi fulɓe ko joni tan ko otoji jooɗi ko ɗum natti kono fulɓe nden e subalɓe so gummima gure mumen ñantotako goto fof ƴettat wutte mum wamba wutte mum moƴƴo o wambat ƴeewa tekke ɓorno wona yaade lawol so fandima wuuro nden subalɓe ɓe fof so garino ha tara yimɓe pummata ɗon kewno rotade gona e ɓornade coñcu men no naati wuuro fulɓe ko noon mbaɗatno kanko yumma haɗi manen ko pullo o ummima ladde omo wambi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam o ari haw faadi Makka wonani dille mawɗe eɗo Makka ɗo ɗo damal Kaaba ɗo o nani dille mawɗe no mbiya hela wodani Makka hande annore mum arte mum jonda mum arte mum yumma halimata wi nani ɗum kam ƴetti kanko nelaɗo Allah joƴƴinimo on sa ko cukalel no joƴƴinimo pour ha fewna alhaali mum ɓorno comci wona e ɓornade tan nani dille cattuɗe yecciti yiyanimo ɗo nani dille cattuɗe yetti algay cheikh ɗo nani dille cattuɗe yettiti yiyanimo ɗo wona namdade yimɓe ɓe on jenani ɓe cukalel won wonnoɓe ɗon namdi ɗumen on jenani ɓe ɗo cukalel ɓe mbi ala mine de ala min jiiɗo ɗo wiɓe ɗo mbi ngala wiɗo wone wullude noon kanko yumma halima yaata mat laamu mburu nan sara jagana o ɗa lesti jagana mitta a faami o wi on jenani ɓe cukalel wi ala min jiyani omo dari tan ha babiraɗo nayejo are makko en tuggi sawru kanko yumma halimata o wi wona ka majjiraɗo ɓiye o wiya ha o wi mbiya suudu ko allaɓe amen goni ɗon yaa toon jaaden ar jaaden toon kalnen allaɓe ɓe so tawi ɓe belama ɓe gattanma ɓiye joni joni o yetti kanko babiraɗo o ɓuuci jalan o wangi jalan o wi ehe ma jalan serani moƴƴere ma e leñol amen minen ɓuure siyankoɓe kala ko min jiiɗi aɗa waɗani min lesdi jaganawo oɗo debbo de wi wonde ɓiyum no majji so joni noon sa welama gartirnamo ɓiyi ko ɗo wi noon tan jalan o sowti saame leydi heeɗi jalan uji ɗi fof mbaɗe leydi tal kañƴi fof ɗi keeɗi hen jalan goto wimo ummo ɗon jalan o wulli wi nayejo yo ummo ɗon jalan o wimo beela anda minen koye juuɗe oɗo Mouhamadou Allah waɗi min tan nayejo weddi sawru mum wonen siñude nayejo wi he ɓinguel ma guel ne jogui jomiraɗo mo yeɓata ko ɗum ɗaɓɓirguel seesa remma yiitu ɓi guel ɗo guel cukalel guel majjirɗa guel wona cukalel ya yiiru ɓi ya min mi famani guel ni bonni Allah ɓe men fo ari Allah men fo ya yiiru ɓi on saaha o fayi galle Abdoul Muttalibi no neɗɗo so majjino yimɓe fof kawrete galle mum ni tan makkanaɓe fof Quraysh ko fof ngari galle Abdoul Muttalibi ɓe jiinimo dendagal banggueji makka fof ɓe nokkiyidemo Abdoul Muttalibi fayi Kaaba wangi Kaaba laabi jeeɗiɗi lorde kinide Allah beele Allah arteren ɗum o nawi noon no yeynago ne yeyna wi aha onon yimɓe oɗo dille Mouhamadou jogui jeewiraɗo mo hoynata ɗum yeɓata ko ɗum Mouhamadou nana cangol maniwol les lekki maniwi omon ɗon
bi Abdul Muttalib yehi yaade warqar bu Nawfal be tawi nelaaɗo dari ɗon ɓe gaddi ɗum won konngol wi noon won konngol wi seerani kanko Abdul Muttalib o mo wongo suudu Kaaba ha Abu Jali mo Allah bonni o ardi ene mambi mo ene waɗi mo lasi caggal ngeloba muɗum ene waɗi mo ngeloba muɗum naara sanno Abu Jali andino ko ɗo wattinto ɗo wattino warannomo toon artata kono Allah jaɓani ɗum Abu Jali addimo ene wambinimo e ngeloba mum Abu Jali ne haala woni wiide o arti o moni gareno ɓe haala non ko jiima makko minnen koy ko jiiɗa makko o wi mi justini ngelobam eywa mbimi waɗɗo o waɗɗi caggal ngeloba sari ummade ittumomi banmomi yeesam kartimi ngeloba tan hafti dari ngel tuɓe hawni noon woni haalde ɗum ɗon ayino Allah waɗi ay annabi Moussa Allah reeni ɗum e juuɗe Firawna gaño mum nelaaɗo Allah reeni ɗum e juuɗe gaño mum Abu Jahali ɗum woni o wajadaka dallan fa hada o wajadaka ailan Allah tawma an nelaaɗo Allah ka basɗo fa agna o yondinma sabu rasulu sallallahu alaihi wasallam wi laysa al-ghina an kasrati al-ardi walakin al-ghina ghina an-nafs nelaaɗo Allah wi ngalu wona hewde jawdi ngalu ko yondinaare tan kala ɓurɗo yondinaade on ɓuri wonde ngalo no famirta sa heewi jawdi ni a yondinaaki a tampata a fortata noon nelaaɗo Allah wi o wi ngalu makko woni koye less silaawa makko kala nde o dawi o daña koñaami nela sallah sallam o wi qad aflaha man aslama bela woodani jaɓɗo Allah o rusiga kafafan Allah rokki ɗum ko ene yona ɗum wa qana'ahu llahu bima ataahu Allah yondin ɗum ko hokki ɗum ko bela woodani o Allah wi alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna Allah wi fa ammal yatima so tawi ko al yatimu fala taghar hoto wawn ɗum e heptude jawdi mum ñaama hoto jaɓ ɗum wadde rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi khayru baytin fil muslimina baytun fihi yatimun ɓuri moƴƴude galleji pop ko galle mo al yatimu woni yusanu ilayhi tawne moƴƴana kala mo galle mo al yatimu woni ene moƴƴana e on galle o wi dendagal galleji on galle ɓuuri o wi ɓuri bonde e galleji fof e galleji julɓe ko galle mo al yatimu woni tawa al yatimu woni bona hen o ƴetti o fondi peɗeli makko kanko nelaaɗo Allah o fondi peɗeli juuɗe makko o waɗi ni o wi min e neeɗo al yatimu ni min baddata e aljanna min e neeɗo al yatimu moƴƴani ɗum o wi ko ni min baddata e aljanna ni noon so o naati tan o naatata eɗen jotti kam kanko atto naatde ndeke so o naati tan wadde neeɗo al yatimu naata elleene siiri de wa amma sa'ilu so tawi ko ñaagotoɗo fala tanhar hoto guf an nelaaɗo Allah ñaagotoɗo o amma sa'ila fala tanhar so neɗɗo aremani ñaago aɗa jogii rokku sa ala mbiya hami daña hoto jandilmo hoto wimo liggo hoto wi mbete mi rewate ma ala deƴƴu deƴƴere ma kankone ko dokkuɗa fof yo nangto hen o yaaha so yawi heptu mbaɗa e poos ma ala ko waɗatma so yennimo fima o ñaama leydi ni foti a faami de so neɗɗo arema ñaagi ma mama nelaaɗo aliwi ko uuɗu sa'ila walaw ala farasin garɗo e ma ne ñaago hay sene waɗɗi puccu rokku ɗum so neɗɗo gaari pajoro an jogiɗa ko babba wi ari ko ñaagademo hokkumo jorta addimu ni andi kay joom pajoro kay so ñaagima joom babba andi kay an kan joom babba hoto hange hoto wi ko mbawmi rokkudema ala ni kanko o jasni hoore makko omo jogii pajoro ala hay pono o ari o ñaagima mama ni an kay kam hoto wi min nemi ala andi kay o jangɗa fof kam ha joggima hay soko ñaade kam wima nda naw sa mbadugo nayi ɗum jogui walla itta limsere ma wutta tottama somo yi so yiya heewi ɗum jogui gas so yennima no saɗa jogui sawru moƴƴu fima ha cakke jogo rokkumo ko jogguiɗa hoto gufmo hoto jandinmo hoto aydinmo hokkumo so
so yeeyi watte poste noon so yeeyi o tim koto murtine noon ala par exemple murtinede kadi annen murtinede jomum mantuma tan duɗe defte wona gonga o fenat tekka manda tekka defte londo alluji o fenat neɗɗo wawi tekkude defte rondo Allah e nafma wona gonga Cheikh Oumar adima ko jibinede ɓuurani fayida jaɓa a semti o semti o funtimo ay dara wona gonga ɓuurma tigui o funtete oto jaɓ ɗum saɗa jogui noon rokkumo hoto haal cakan noon hoto haal kecce rokkumo tan hoto haalana kecce hokkuma woto fen kanko annen hoto aybinmo hokkuma tan ko joguiɗa so toñima noon fima hawa yaala hat woto aybinmo hoto hunnumo hokkuma ko joguiɗa garta joɗɗa waddi o kecce wona gonga wa amma bi ni'mati rabbika so tawi ko nema joome fa haddis haal nema mo Allah rokkuma haal ɗum wona yeeso ɗum ɗo Allah rokki kam ɗum ɗo mi dañi ɗum ala wona ɗum ala wona ɗum woni haalde wiyama gorko goto meeɗino jooɗade yeeso nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o yi gorko o ene ɓorni comci dappuɗi on ɓorni comci ceekiɗi o wi gorko o aɗa jogui jawdi gorko wi amboɗo jogui o wi so tawi Allah rokkima jawdi yo ƴeew batte jawdi ndi e ma yo batte jawdi ndi yiyema ka enen sonko Allah rokkuma ka enen yo yiyema e an Allah rokkuma jawdi a ɓoonata ko moƴƴi a ñamata ko moƴƴi a hotta ko moƴƴi e ande ko mbatta ndi jawdi comdi ken nafanma tawa sa ubama ga gopprade ko mbatta ndi comdi ɓorno hen wutte jooɗɗo ñaama hen maaroye gotuji o hoɗe terrasse ɗum woni haltude nema Allah wona yaade ko ni mbami ɗum ɗo dañmi ala wona ɗum woni haltude nde a walla yimɓe jiya amma haade huɓere yonde kaɗa fo wiya o nde huɓere de ne waɗi fayida ngara pajoro buume ɓornoɗa ganila so neɗɗo ñalli galle ma wotto maaroye got ɗum sa yiɗi deƴƴa yimɓe ne ganda rewi kalis sa yiɗi hata haal jarani a haali i wona yimɓe gaɗa fof ñaami maare tew ha haari yeehi lawol mum i ko kalata kam yimɓe kalata sa yiɗi deƴƴa wammaɓe nimata rabbi ko faddis wona aɗa haala hakkude jeere ni mbami sohlani an kay wattanma yimɓe gaɗa fof ne heɓa temedde ɗiɗi ene yara tufami biscuit ene watta maaroye gon e galle ma noon pajoro noon gaaride buuma terrasse uji nan dari walla étage uji nan dari a yalti aɗa waɗi ganilama aɗa jooɗi hakkude yimɓe ɗi ceeɗo kalta an kay deƴ kaɗa fof ma ha a waɗi tekke ma noon yimɓe gari ñaami maaroye ñebbe walla dakimi ala hay mbabba te aɗa heewi kalis an ka yettani Allah ka naskaɗo ana jarani he kam an kay Allah way mbasa iyo suratu alam nasara simoore nde ko noon wiyete makka ne jippi aaji ɗe ko jeetati bismillahir rahmanir rahim Allah wi alam nasara mbele min laɓɓinanani laka wonandema sadraka beccal ma mbele min laɓɓinananima beccal ma wiyama nde o woni yumma halimata omo yaara e duuɓi tati malayika ari toon jibrilu seeki becce ɗe yaltini ɓernde nde looti ɓernde nde laɓɓini ɗum waɗi hen gandal e imanago artiri ɓernde nde e place muɗum mbele somo mawna o mawna o mawnugol moƴƴo taw o wasa mawnude mawnugol cukalon a faamide nde o royrete nde o waɗa kadi opére goɗɗo o yehi dow nde o arti nde Qur'ana jippoto o waɗa kadi opére goɗɗo nde Qur'ana jippoto waɗa opére nde o yahata dow asman waɗa opére opéraji tati nelaɗo Allah waɗa ɓende socca ha laaɓi ko boni fof ala e mayre enen noon e mbayan noon ɗum tagi sasa fof mbaɗen désordre sa yi ɓerde ma soccaka e dara ko aɗa mawde kuuɗa aɗa tagga sasa huuɗe ida kanko faɗi mo wadde noon ko baɗɗan noon an waɗa ko noon kala sakka ɓarɗe ma wona bonɗe sasa fof kay ɓerde kay way noon
gala bar ni wala kuru kay ni awayani no adanya ko dani ko appel ma gem no so derde bawli mi dum horande hodo bawdi hen tan horande wat ko ni tan sen bawli ko ni yende kadi rawu te alam nasaraha laka mbele min laɓɓinanani ma sadaraka beccal ma o wada'ana min ndeni an ka gama wisraka bakkan ma allazina on an ada teddinnoɗo zaharaka keeci ma allah wi bakkan mo ganduɗa ene teddinno keeci ma allah wi min pukki on bakkan allah wi li yaghfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar mbele allah yaafama ko gardinoɗa e bakkan e ko jogoɗa wadde fof allah imi yaafima wa rafa'ana laka min ɓamtan ma zikraka jantowol ma min mbaddi jantowol ma e jantowol allah so wurnago ne wurne nelaɗo allah haale so noddinani noddine nelaɗo allah haale so tahiyane haale nelaɗo allah haale so khutbane waɗe nelaɗo allah haale ko wawi ɓanginde ko allah wawi ɓanginde ko allah nelaɗo ko allah ɓangin ɗum kañum kala ɗo allah haala allah wawata haalede kala ɗo haala nelaɗo allah haale radio kay wawa ɓaynude neɗɗo radio bolle poɗi so uddi noon radio ɓaynata ko allah wawi ɓaynude ko allah o ɓayni nelaɗo allah fa inna ma al usri o wi ene wonde caɗele noon yusran newuya kala nde caɗele ngari andu newuya nana yeeso kala jiiɗa caɗele muñtat ko yeeso nan ɗon fa innama al usri ay ene wondi kadi e caɗele yusran newuya nela sallah sallam caɗele ɗe o sippiranno e heefere ɓe pop Allah lomtinanimo newuya mum dama ko maayi faamide o wi so tawi a seerni Allah kono a seernani nelaɗo Allah haydara nafata sadi wonde juuɗo tan sa wi ashhadu an la ilaha illa Allah ala sago mbiya ashhadu anna muhammadan rasulullah sago so ɗum ala tan tampin hoore ma hay hara e nokku fa ida faragta sa gayni juulde fansab tampu duwo ko bisa juuli a gayni juuɗo duwoɗa hor hen jooɗo duwoɗa duwo ha tampa sa liggima kadi gueɗe aduna ha tampi kadi juul sa gayni farillaji kadi tampu taro jamma kadi juul mba duwoɗa aduna ma e lahara ma duwo ɗum woni Allah wi ida faragta min tablighi risalati fansab sa gayni yettinde nelal ngal Allah nelma ngal tam yani yafno bakkatuji ma jafnoɗa julɗo fof jafanoɗa ɗumen sina Umar wi min boɗa añi yiide goto e mon ala ko waɗi o wi omo añi yiide neɗɗo taw ala ko waɗi wona aduna ma a gollanta ɗum a gollanta lakara ma ka jooɗi tan o wi mboɗa añi yiide on neɗɗo sina Umar noon wi neɗɗo yo ko yiɗa yo ko waɗi kam wona jooɗi tan kay inna allaha yukrihu al abdal baɗɗala Allah ene añi maccuɗo mo ganduɗa ko gamɗo o watta haydara Allah ene añi on ɗum woni wa ila rabbika fewde e joome fewde yurmede Allah farghab reerɗu wiyama noon alam nasra ko istimore moƴƴere wiyama e so nde windama a windinde alluwal ene sababu neɗɗo o rende hunde e famde jangde sa ñiiɓi e mayre noon caggal nde julɗa waktuji ɗi kala waktu mo julɗa jangade laabi sappo ma Allah rokke arziki gurdam ma wi sa dañi haaju kadi a juuɗi darɗe ɗiɗi a jooɗima hucciti funnange aɗa wonde laaɓa a jangi simone nde fodde karfeje muɗum woni temedere tati a duwima ko kimmanɗa ko Allah jaabuma Allah jaabanoma sa dañi haaju a juuɗi darɗe ɗiɗi aɗa wonde laaɓal ma a jangi e temedere e laabi tati a jangi simone nde jogi haaju mo joguiɗa o sa duwima Allah jaabo suratu wottini simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun aw madaniyatun aaje ɗe ko jeetati
bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi wattini mi wondiri kiiɗo lekki wa zaytuni e lekkini wiye zaytun woni wiɓe ko leɗɗe woni wiɓe ko kaaƴe ɗe goni ko sam wo ɗuuri sinina walla wo ɗuuri sinina e hayre ne wiye ni wo ɗuuri sinina walla wo ɗuuri sinina fof ne wiye wa hada al baladi e ngoɗo wuro al amini hoolingo hono makka Allah wi wodiri makka holko woni jaabowol ngol laqad khalaqna al insana fi ahsani taqwim wallahi min tagi neɗɗanke ko ɓuri yodde e pondugol mbaadi ko ɓuri yodde e pondugol mbaadi ɗum min tagi neɗɗo summa radadnahu caggal ndiɗon mbaadi ndi min tannomo e mbaadi kecciri wonde omo woni cukalel mo waɗa ko wela min duttamo asfala omo woni less safilina lesɗude omo ɓuri kadi lesɗude e lesɗude wona gonɗa ko sagata aɗa diwdiwna mbatta saɗa ummoma balleɗa li annahu la yastadiu hilatan wala yahtadi sabilan nde wonno so jomum nayi hankante ala ko wawi fewjude ala ko wawi fewde ɗi duufi badnihi saabu andu mum loode wa sam'ihi nanɗe mum hankante loƴi wa basarihi guite mum loƴi wa aqlihi haqqille mum loƴi wa saqalihi ala ahlihi woni hen so nayi gonta ko terdede e koleji mum wo jirane hoddiɓe fof gandi wonta ko bone kalɗo fof kaala ko welma wonta gandi ha ɓiɓe madda hirsude aɗa ƴettoɓe aɗa huuɗaɓe Allah wi ko noon illa alladhina amanu so wana ɓen ɓe ganda enen gonɗini Allah wa amilu salihati enen gollanno golle moƴƴe ɓen kam ɓen perdata ɓen Allah wi falahum ene woden ɗumen ajrun jobdi ghayru mamnunin ndi wona taƴoɗi enen jogui jobdi ndi taƴata idha balagha al mu'minu min al kibari ma yujizu anil amali kat kutiba lahu ma kana ya'malu o wi ida balagal mu'minu so juulɗo yettima e neyo ma ya'jazu anil amali ko omo ronka hankandi gollude e ko gollanno ko kutiba lahu ma kana ya'malu ko gollanno ko o windane ɗum e gonɗa cukalel aɗa rewanno Allah ka pewnannoɗo ka moƴƴinannoɗo ka jahannoɗo jamaaji ka birdannoɗo e waktuji ka juulannoɗo julde moƴƴere ka balannoɗo naflude jamma joni noon nayo ari anatti wawde walla ñaw ari anatti wawde so heure mo mbaɗanɗa o yonti tan Allah wiya ko malaikaji ɗi bindanemo ɗum woni ala tere ɗo hefere ɓe itti ala tere a liggoto ɗo gonɗa sagata ɗo sa nayi mbatta yoɓete natta liggadi ko ni tan bimɗo ɓe gitti ɓe mbawa wadde ko ala e ɓuran ɓe mbawa ɗum wadde annene bandiraɗo ni dokkiraɗo ni anne fama yukazzibuka holko woni pennugol ma baadu caggal waɗede ni caggal tagede hettere caggal tagede toɓɓere nde wonti heɗɗere nde wonti hettere gonɗa neɗɗo jaltuɗa e reedu yumma mawnuɗa gila ka sagata ha nayiwa natta wawde hay hunde annene holko jeddiɗa baadu caggal ɗeɗo gueɗe foof Allah waɗanima ɗum ɗo warima so wi gurtugol ne woodi anne ko jeddirɗa ɗum fama yukazzibuka baadu holko woni pennugol ma caggal ɗeɗo gueɗe biddini e jooɗe ñalawma jobti holko jeddirɗa ɗum holko dole joguiɗa hen baɗɗo ɗe gueɗe ko sowino ha wurtinde wayi mbeɗa ka ɗayɗo suratu igra simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun ko makka nde jippi eywa no anani alaysa llahu beele wona Allah bi ahkamil hakimina kanko ɓuuri wawde ñawde e kala ñawowo beele wona Allah ɓuuri wawde ñawde jawabu mum ko bala aha wa ana ala dhalika min ash-shahidin minne e seediɓe ɗum min e ɗum kam koye seediji min jeeya wonde kanko ɓuuri wawde ñawde koye seediji min jeeya ɗum suratu iqra makkiyatun ayaji ko 19 wiyama nde ɗo simore qur'ana foof kayre adi jippade nde jippi koye nelaɗo Allah ene woni gaaru hira en ene rewanno Allah fajiri nde seeko nden jibril telle makko o wi jibril nde are makko nde tamuɗo hayre to wi mo janggo o wi min mi meeɗa janggude mi anda ko jangete o wi jibril nangimo ñoƴƴimo ha o tampi
woppimo wimo janngu o wi wonde ko mi annda jangde mi meeɗa janngude o Jibril kadi ñoƴƴimo ha tampi woppimo ɗo piigol bayda ɗo joli ɗo piigol bayda joli sa waɗi ko bone fiya nena sallallahu alaihi wasallam Jibril kulfiide mo tan kono ñoƴƴimo o ñoƴƴama haw tampa o woppam wima janngo wima ana bi gari ana nanda ko janga on sa noon o wimi iqra bismi rabbi iqra janngu bismi rabbika inde joome allazina on khalaqa taggo tagoje khalagal insana o tagi neɗɗo min alagine heɗɗere taggo neɗɗanke heɗɗere ko on nde iqra janngu wa rabbukal akramu joome woni tedduɗo mo ala poto ndurɗo e mum teddungal allazi on allama janginɗo bindol bil qalami sabu kuɗol sabu wallitorade kuɗol Allah jangini en gandal kono ma winde allama bil qalami sabu wallitorade bindo o jangini en bindol kono ko bil qalami non ko wallitorade kuɗol o ba ko isti'ana ko wallitorade wallitorto kuɗol wona kuɗol jangintuma kono ene wallitore ko jangata ko kuɗol ballitorto ma binda allama al insana ma lam ya'lam o jangini neɗɗanke ko andano ɗo aya o haali o aya ko ɗo haali ɗum ɗo o adi jammude kanko nelaɗo o hooti noon omo signa omo wayno kulɗo ni o arti galle makko nde o arti galle makko o yumma Khadijatu zammilini suddam o suddi malayka o artema ko ya ayyuhal muzammil o wi arti o ummi o jooɗi yumma Khadijatu wima ko woni ko yi joni noon o haalan yumma Khadijatu ko tawimo to ladde to ko o wi an Allah faynatama abada ka jokkowo en ɗam ka jiɗɗo moƴƴere ka hunde ma fof timmi an Allah faynatama noon Allah wi noon yumma Aysa yumma Khadijatu wima yumma Khadijatu noon ko ƴoƴƴo o wi o yiɗi andude beele ko are nelaɗo Allah ko beele ko neɗɗo walla ko seyɗade ono tarude li tadriya haw anda ahuwal wahyu am igma'u beele ko are makko ko wahyu walla ko seyɗane kanko yumma Khadijatu nde nena sallallahu alaihi wasallam wi ko arno am ko ari nanni o tan kanko yumma Khadijatu itti misor makko ɗo itti misor ɗo han Jibril yehi no moggini o artiri misor o kadi Jibril arti kanko yumma Khadijatu andi wona seyɗane sinno ko seyɗane sa itti misor ma weltoto ɓeydo ko ɓallade kono tawde ko jeeyi wona seyɗane ko goɗɗum o yaade nelaɗo Allah to warqata bun Nawfal on saha warqata ko neejo yaara duuɓi 90 pawɗi on noon ko banum debbo banum gorko Khadijatu warqata noon ko ceernade ko dabotoɗo o are muɗum pour ƴeewanamo nelaɗo Allah non cukalel hulata hunde tan huylito tan nawa ɗum ceernajo ni o wi mboɗo yiiɗi banam gorko mbo yiɗi keɗoɗa haala ɓi miñe o keɗoɗa ko haala ko nana ƴeewa ko wiya beele ganda ko yi ko firti wargat wi haala o haali ko yi ko kanko nelaɗo no yirini wargat wimo ɗum ɗo ko namusu Musa saki fabtasimi ko hawnide Musa yino ndeya ko nden hawnide kanko ɗo yi ko arno e Musa ko ɗum are makko wona seyɗade hanino mboɗo jogii doole mboɗo jogii sembe ñalawma mo Makka naaɓe jogori yaltindemo wuro ngo taw mboɗo jogii doole mi walluma hani mbo tawa taw mboɗo wuuri ya laytani kuntu fiha saliman jazi'an wa kuntu hayyan lada al-ikhraj min idam hani no ñande hen mboɗo wuuri mboɗo woni sagata ñalawma ɓe jaltintuma mi walluma
nelaaɗo mami yaltu o wi a yaltat kay hay gooto addata ko ngannduɗaa ko haa waasa yaltude ɗum ala a añate jaltinɗa wuro ngo mi annda no tawa tan kono yaltat ñalawma warɗata haali ɗum e ñalawma nelaaɗo yalti duuɓi sappo e tati hawɗi te o wona wali yo ndeke andi kay haalde ko arata wona waliyako ɗum ko geɗe Allah tan o wona wali alta te waɗi ɗum woni noon wa rabbukal akramu allazi allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam o andini neɗɗo ko anda ko adide andata o andini neɗɗo peewal o andini neɗɗo jangde o andini neɗɗo mecce e ko wona ɗum kalla ko gonga innal insana neɗɗo noon layɗata ene bewa holko bewnata mo an ra'ahu o yi hoore makko istaghna omo al o yi hoore makko mo jogi jawti no mutta haya garo o jippi koye Abu Jahli kanko wino noon o dañi jawti no mutti inna ila rabbika an neɗɗanke fewde joome de arruja a woni duttogol ara ayta habaram alladi on yanha mo ene haɗa abdan maccuɗo ida salla so tawi ene juula kefeero kaɗo wone laaɗo Allah julde haalanam on saɗa andi a faami o wi woni sababu o ko Abu Jahli omo namdo Qurayshyankoɓe o wi Muhammadu ene ƴetta tiinde mum ne irñe leydi ñana kala oɗon daara ɓe mbi aha o wi mi wodiri Laata e Uzza somi yimo waɗa ɗum mami yaɓɓu e dande makko mami irñu tiinde makko nde e leydi he waɗi ñalawma goto ari o tawi nelaɗo Allah ne juuɗa o tawi ne sujji o ari pour o yaɓɓa e hoore nelaɗo Allah tan ɓe tinani haɓe jii omo yaara gaɗa haɗalde omo yaara caggal hawa ari sara maɓɓe tan o waɗa leydi ndeng o ajji ɗo aji mbimi jaam an kan wone kan wone faade mbi koni malaka koni eke yo mawɗo amen koni o wi mi faye makko mboɗo yiɗi yaɓɓude mo hakkude men makko wayno gambol ni wayno rigol ene waɗi jeygol ha heewi jimi kadi yimɓe waɗɓe jibidde e nder sara makko kulmino ɗum woni ko jenno nana sallah sallam wi so ɓallinoma min ma yimɓe fof mbi malaikaji ceernamo tergal beddo o ɗeɓi reppude woni alladi on yanha mo ene wene haɗa abdan maccuɗo ida salla so tawi ene juula ara ayta habran in kan so tawi kanko kaɗeteɗo alal huda o laatima koye peewal aw amara walla kanko kaɗeteɗo o yamirta bittagu wako kulul Allah ara ayta haalanam in kazzaba so tawi oɗo kuɗaɗo fenni nelaɗo Allah wata walla o runkitima masalan limanako alam ya alam beele kanko biyo woni haɗa nelaɗo Allah julde o beele o anda bi anna Allah wonde Allah yarani yiya o anda kalla gufto kan la illam yantahi so woppani ko waɗata ko Allah wi la nasfa an ma min dasmo min dasiramo bin nasiyati kinsi fewde ceygol nasiyatin kinsinol kaadibatin pengol khaadi atin gofgol Allah ngol ɗo wiyama ñande walde Badri kanko Abu Jahli ko ñande hen o maayi ñande hen o wara Abdullahi ibnu Mas'ud koye sahabaɓe nelaɗo Allah ko daɓɓel ko doɓaɓe ari tawi Abu Jahli ene leeli tawa noon fittandu gasani on kandi hayda o wawa kono noon omo wawi omo yiya omo daara kono wawa ummade kural nanna e makko joni noon Abdoulaye ibnu Mas'ud omo heddora seeɗa ko bihi ramagol ene heddi seeɗa fittani heddi fa khafa noon an yakuna bihi quwwatun o huli noon hade Abu Jahli ene wawi tawne jogui sembe fa yusihi lorlam nde wonno ɓe mbi nde o hade Abu Jahli mayde Abu Jahli en so heɓereɓe so darima kanko Abdoulaye ibnu Mas'ud nde wonno ko daɓɓe waɗam so wirtimama ala fof kam mbattama ɓe nanganmo tan ɓe mbaɗamo sigueji guegueji ɓe nango oɗo ƴette weddomo e oya kadi nangomo teɓɓomo kadi weddomo e oya ɓe mbaɗa tan sabrata haɓe tabbat ɓe goppa moya gora ɓe noon tan mbaɗannomo Allah mako famɗude joni noon o tawi Abu Jahli ko juwaɗo ene leeli hakkude hefereɓe o wi o neɗɗo darto woɗɗi kam gila makko jawla ɗum wara ɗum kadi
o dari to waɗi omo jogii kural makko o tiiri laañal makko kanko Abdoulaye ibn Mas'ud laañal ngal waɗi kural ngal ɓay corot e hinnere Abou Diali naate hinnere he jooni noon hankkandi o anndi hankkadi Abou Tampi o ari noon o ronki ŋabbude Abou Diali nde wonno ko daɓɓel Abou foti kono mbabba ni o ala doole ŋabbude o ŋabbiri ko feere o ŋabbiri ko bange koyɗe to omo ŋabba e koyɗe he omo ɓafa haw ŋabbe becce mum o jooɗi becce mum o wawata wadde beddal to ŋabba e becce o wawa omo raɓɓita ɓurti koto koyɗe Abou Diali to iwri omo ŋabba e koyɗe he omo ɓafa hawa ŋabbe e becce he o jooɗi ɗo ŋabbe e becce he o jooɗi ɗo o wiya Ruway'il Ghanami ehema gaynakel dammiri andi Abdoulaye ibn Mas'ud gaynako o ehema kanko Abou Diali ɗo Abdoulaye ibn Mas'ud waɗi e becce makko ɗo omo heddorata o nde wonno kefere yawata mayde leptot o ehema gaynakel dammiri laqad raqayta marqana aliyan hande de ngabbiɗo towi de ko wone wiide noon kanko Abou Diali Abdoulaye Mas'ud heɓɓiri wimo al islamu ya'lu wala yu'la alayhi l'islam towat tan ala ko towata e dow mum hande ko l'islam towi o wi joni noon armi haalamma walla mi maayo mi fofto kanko Abou Diali o wi Abdoulaye ibn Mas'ud walla mi maayo mi tampi o wi holno o wi silamam ka ɓuri welde addu silamam kam kirsirami kanka ɓuri welde taƴira danam nde Abdoulaye ibn Mas'ud telli ɓafi ha telli yaltini silam makko hirsimo kanko Abou Diali ha hoore nde dande serti koyal ngal kadi ne mawni o wawa rondade kanko Abdoulaye ibn Mas'ud o wawa rondade o ƴetti o yuli nafru ndu o haɓɓi hen garowol o haɓɓe radorde makko omo fooɗa omo yaha omo daasa hoore nde haw yetti yeeso nelaɗo Allah Jibril dare yeeso nelaɗo jala nelaɗo wone jalde omo daasa hoore nde ɗum woni lan nasfa an bin nasiyatin kalimatin khaliya safa Abou Diali de hoyi fal yadu yo noddu naadiyahu batu makko andi ko nde nela sallallahu alaihi wasallam wimo sa woppani hadde mi julde ma cekke jogi o wi aɗa andi kay min o wi o heɓɓiri o wi nelaɗal aɗa andi ngoɗo wuro ɓurɗomi hewde dental ala ɗo somi welama mi adda ɗo pucci deɓɓi lebre e worɓe ɓe ngala bahe kewa cango ngo foof Allah wi fal yadu naadiyahu yo noddu fedde makko so noddi sanad uzzabariyata minen ma min noddi ɗiɗo malaikaji nelaɗo wi so noddino batu makko ma malaikaji jaggumo ceernamo yimɓe fof ne ndaara malaikaji zabbaniyankoji ɗi kalla gufto ka laatuɗi o horɗoftomo jokko ko juulannoɗa Allah wi wasjur juul wonande Allah tarib Allah ɗofto Allah suratul qadr simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun ko makka nde jippi aaje ɗe ko joyi woni ɓe ko jeegom kono ko joyi Allah wi innano minen anzalnahu min jippini oɗo qur'ana kanko pop ummarade lawhul mahfuz fewde asaman aduna fi laylatil qadri e jamma laylatul qadri wa ma adraka mi andinanima an nelaɗo Allah ma laylatul qadri mawnugol o jamma mi andinanima o jamma mawnugol mum mi haalananimo fodde makko oɗo laylatul qadri oɗo jamma noon kanko mawnugol makko khayrum min alfi shahrin ɓuri moƴƴude e ujunere lewru rewde Allah ujunere lewru e rewde Allah e o jamma goto foti baraji jamma o ujunere lewru noon hawta ko duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi tati e lebbi nayyi duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi tati e lebbi nayyi rewde Allah e o jamma ɓuri hewde baraji e rewde Allah e ɗiɗo duuɓi woni sababu o ko leñol nelaɗo Allah no rokke oɗo jamma ko gorko goto koye yahudiyankoɓe ko dewannoɗo Allah o wakkisira makko lebbi ujunere omo rewa Allah omo fella jeyaji lebbi ujunere o meeɗa wakkitade komo fella haala ka haalana ɗum nelaɗo Allah nelaɗo noon haawa ɗum nelaɗo noon yiɗani ɗum leñol mum ngol kañum yo dañ ɗum o wi joomam a waɗi leñolam ngol dendagal leƴƴi fof kamɓe ɓuuri raɓɓide balɗe
dendagal leƴƴi ɗi fof kamɓe ɓuri famɗude golle ya rokkanam leñolal ngol hono ɗum ɗo Allah rokkimo laylatul qadri koye keeriɗi leñol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam jamma o ɓe mbino heddi ha darga won wiɓe o natti kono noon ngol konngol yaraka ɓe mbi nela sallah sallam wonde galle o dallinori ɓe wonde jamma o natti ɓe ɓe mbi ko nelaɗo sallah sallam wi mi yaltino mboɗo holla on jamma laylatul qadri woodi ɗiɓe ƴettodirɓe kaari e kaari ƴettodiri jamma o yeehi won wiɓe noon ala jamma o yahani ko weede jamma o ko o tan ɗum yeehi ya sallah sallam ne wi ƴeewe e sappo battidiɗo korka ƴeewe mo e sappo battidiɗo korka Abdullah ibnu Ubay ibn Ka'b o wi kanko Abdullah ibnu Abbas e hewɓe sahabaɓe mbi ko jamma battowo nogas e jeeɗiɗi jofne nogas e jeeɗiɗi korka ko nden o wi jamma o ñande hen subaka mum wonno walde badri jamma len sukaji weeti ñande hen wonno walde badri ko on jamma wonno noon ɓeɗo mbi ɓeɗo noon ko anduɓe sur mbi noon ko noon woodi famide ɗum woni innanu minen anzalnahu min jippini o jamma min jippini qur'ana o fi laylatul qadri e jamma laylatul qadri wa ma adraka mi andinani mo noon ma laylatul qadri ko wiyete laylatul qadri o wi laylatul qadri khayrum min alfi shahrin ɓuuri moƴƴude rewde Allah e lebbi ujunere tanazzalul malaikatu o wi malaikaji ne jippo e on jamma won ruhu e malaika ne wiye ruhu on ne jippo won wiɓe ruhu ko jibrilu wiyete noon won wiɓe ala ruhu o wi malaikaji ɗi so jamma o so ngari o wi woɓɓe gardata koye drapeau ji 4 hen drapeau darne e qabri nelaɗo Allah drapeau goɗɗo o darne e baytul muqaddasi drapeau goɗɗo o darne e dow suudu Kaaba drapeau goɗɗo o darne to ɗuuri Sina kala galle julɗo gorko e debbo malaikaji ɗi natan ne calmina ɗi mbiya ehema julɗo gorko walla ehema julɗo debbo ɗi mbiya kisal Allah yo wone ma so wona noon yimɓe ɓeɗo ɓe o jogo liptude ɓe ngala hen jarowo sangara ala hen taƴowo enɗam ala hen ñamowo tewu mbaba guirde ala hen ɓeɗo tan woni ɓe ngala hen koddi ko pop ɓe ngara e muɗum moɓe tawino bari ɓe juulay mum moɓe tawino jooɗi ɓe juulay mum malaikaji noon gandugol kewgal mumen ala ɗo tolni o wi malaika goto tello ñande hen malaika o wiyama so wona al arsi ala ko ɓuri mawnude koyɗe makko jeehi ha jeeɗe ɓiru malaika o ne jogui ujunere hoore kala hen hoore ɓuri mawnude e aduna ujunere hoore kala hen hoore ɓuri aduna mawnude kala hen hoore ene jogui ujunere yeeso kala hen yeeso ene jogui ujunere hunuko kala hen hunuko ene jogui ujunere ɗemgal kala hen ɗemgal ene subhina Allah laabi ujunere façonŋaji subhanallahi alhamdulillahi allahu akbar kala ɗemgal nandane gongal ngal so udditi hunuko makko omo subhina omo wiya allahu akbar dendagal malaika gonɗo e asamanuji jeeɗiɗi fof hirɓoto ko leydi sujjoya so wona ɗum tan annoraji jaltoje hunuko makko ɗi duppat kam fof pay ko leydi subaka fof o waɗata noon ko gotol kikiɗo waɗata noon ko gotol ñande jamma laylatul qadri o telloto omo imsinano julɓe hooroɓe worɓe e julɓe hooroɓe rewɓe e leñol nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗeɗo kunuɗe pop omo imsinano ɗumen ha fajiri seeko aɗani baraji tolno Allah wi war ruhu oɗo jibrilu fiha e oɗo jamma bi izni rabbihim e yamirore jommaɓe min kulli amrin e kala ñawore nde Allah ñawata e nden hitande ha hitande gasa tubbude jamma laylatul qadri ha jamma laylatul qadri mum ɗum kala ko jogori kewɗo ko ɗon nden addete an kandi kees o woote
budget o ko nden wotte maayo koye nden jogoɗo dañde koye nden jogoɗo wasde koye nden kala ko jogoɗa dañde e nder hitande koye nden arata on jamma e ɗum ana hono laamoɗa so tawi 30 fayi arde ɓe na ɓe gona koye haalde e peese budget o ministére ko ɗum jogoto o ɗum o jogoto o ɗum ɗin peesete malaikaji nayyi ɗi totte jogoɗo mayde fof totte Azraïlu jogoɗo aldu fof totte Jibrilu ndo Mikaïlu Asrafil ɗum totte kay dara kañum jogui Allah mum firti fatte ko yamiroɗe salamun hiya kisal oɗo jamma tubbude o fuɗɗi hatta matala il fajiri ha fajiri seeko famide wiyama noon o wi jamma o ko ɓuri hewde baraji ko ene jangge sa jangge jamma he ko ayatal kursi jamma hebbin hen janngude ayatal kursi wiyama ayatal kursi dendagal aaji fof kañum ɓuri walla amana rasulu wiyama sa juuli a juuldi hen darde wotere ayatal kursi darde wonde nde a jangi fati e amana rasulu ene wayno a hebti jamma leylatul qadri walla ida zulzilatil ardu wona wiya ene fota e feccere qur'ana surtout kafiruna ene fota e rubu qur'ana surtout qul huwallahu ene fota e tatabal qur'ana wa annaha lima ɓuri'at lahu wana en kawrama kam qur'ana kala ko janggana ko ɗum tan o wi jamma he an neɗɗo ya hebbin astahfirullah subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kebbina e jamma he wiide noon nduwanoɗa hoorema ko jiɗɗa nduwanoɗa e kala mo jiɗɗa guurɗo heen e mayɗo fof nduwanoɗa ɗum cakkoɗa ko mbawɗa e on jamma ndena terɗe ma e goofi Allah o wi so tawi ko banggue dewal Allah e jamma he sa juuli gueeƴe e dental a juuli subaka e dental a hefti baraji jamma le sugade habrama kadi mo juuli futuro e gueeƴe e dental ene wayno o nangi e jamma leylatul qadr gueɗal makko timmugal habrama juulɗo dental gueeƴe o juuli masalan anani de o way kono heeɓi o juuli o heeɓi feccere jamma o so juuli subaka e dental o heeɓi jamma o foof o wiyama kadi so tawi jamma leylatul qadr sa wi la ilaha illa allahu alhalimul karim subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arshil azim a jangi oɗo duwaw laabi tati ene wayno a heeɓi baraji jamma leylatul qadr ganda ɗum fof ne waɗe jammatul qadri suratu lam yakun simore nde ko noon ndi wiyete makkiyatun ko makka ne jeppi won wiɓe ko madina bismillahi rrahmani rrahim allah wi lam yakuni alladina kafaru laataaki ɓen ɓe ganduɗa ko heefereɓe min ahlil kitabi ko nande yahudiyankoɓe annasara en min o ko bayaniya wal mushrikina e rewoɓe jalaŋeji ɓe laataki mun fakkina eɓe ceen eɓe ceeri e ko ɓe gonno e dow mum hatta ta'tiyahumul bayyina ha are maɓɓe hujjaji ɓangol hujjaji peni ha ngare maɓɓe keɓe gonno e dow mum ewa ɓe ceerani hen so wonande hujjaji ɓanguɗi ngare maɓɓe holɗin nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam holi on rasulun nelaɗo min allahi ummarade Allah yatulumo ene dursito suhufan kayitaji muɗa haratan laɓɓinaɗi e penale fiha ene majji kutubun ñawoje bindaɗe qayyimatun ɗe ganduɗa ko pocciɗe wa ma tafarraqa alladhina seyatano ɓen utul kitaba rokkanoɓe deftere ɓe ceerano e gonɗinde nelaɗo Allah illa min ba'di so wona caggal ma ja'atuhumul bayyinatu nde are mabɓe hujjaji ɓanguɗi eɓe jamno diine so wona nde nelaɗo Allah ari ɓe cali sabu hasitago wa ma umiru ɓe jamiraka to deftere mabɓe tawrete e linjina illa liya'budullaha so wona yeɓe dew Allah mukhlisina lahu eɓe laɓɓinani Allah addina dewal hunafa'a eɓe pooci e diine Ibrahima e kala e diine nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wa yuqimu salata ɓe ñiiɓa e julde wa yutu zakata ɓe totta azakal wa zalika ñiibde julde totta azakal dinul qayyimati woni diine mo ganduɗa poociɗo e
الذين كفروا ستيفا بين يدب من أهل الكتاب هافرين يهودي ينقضي النصارى والمشركين إروا بجلنين بيدوا في نار جهنم ويجيب الجهنم خالدين فيها ونأساسوا بتون جلتتا أولئك هم بيدوا كني انغني بير بيغندوا شر البرية تندان التغور بيبوب بيدوا بيبون خلق الله تنمو كيفيرو دواء جلن كيفيرو كاتوليك كيفيرو كرتي الله بيبون إن الذين آمنوا يتويكو بير بيغندا إنغم إني الله وعملوا الصالحات نتين قولي جمد أولئك بيدوا هم كنين خير البرية خلق الله تنمو بيدوا بيبون جزاؤهم بيدوا جبدومن عند ربهم تجومن جنات فالجنة من غندا أدنين نيب تجري من داسو من تحتها الاسم الأنهار تشالي سبناتي خالدين كبنيا وانا بشاسل فيها توب أبداها على رهاج رضي الله عنهم الله ولا مبه اكو بيدفتنو دوم ورضوا عنه كم من بلام الله والله يبيكو أي ذلك الله وليد دوم ولي الله دوم دون لمن خشي ربه ودني كو كل جومو دوم نساهولي الله أوبي غوف بل الله ولا ما بل دان سورة الزلزلة سمورة نيكو نوندي ويته بسم المكان جيبي آيدي ديكو جيني بسم الله ان بلي نريم عند الله الرحمن كو عند الله الرحيم كو عند الله الذي إذا زلزلت الأرض ستوي دلنا ما ليدي درغا درغول موم زلزالها دلغول موم وأخرجت الأرض ليدي يلتني أثقالها تدني غنوندي اندر موم كوينا كانيج اسما yimbe ko wonno der leydi Allah weddi leydi ndi weddima dum dow feñoyi dow wa qala al insanu nyane hen kefero jeddunodo ummitan so yi leydi ndi no wayni o wi malaha holko hebi ndi leydi Allah wi yawma idin nyane hen leydi ndi to haddisu ndu halta akhbaraha khabaruji may kala ko gollano e dow may ndu hatta يبون سببه بأن ربك أوهلا سبب الجوامع وهيين ينهار أنا في الحديث تشهد على كل عبد أو أمة إذ سيدو أمتن إذ سيدو أقرض الله بكل ما عمل على ظهره كلف ندو قلنا إدو مي لهذا يوم القيامة كاري ودينا أمني كاري ودينا إدو أمني الذي يوم إذن ينهين يسجر الناس يمبي بيانتر ممو إدار الغالياس الله بيانتر أشتاتا إبي شيرتي beedo nanga lawol nyamol pewa aljanna beedo nanga lawol nanol pewa jeygol ala biete ko ganjeeda ala wappade ala so yimbe be certi e mobdu nyaawama tan ale fokire kala nato wo jeygol bieta ke fatuga falata ndata ngo bedda nana o direct jeygol tout droit wayna ko tout droit ha aljanna go fof tout droit ala abaga ganjeeda ala anu ana jaaken arga dum ala yawma idhi yasduru nas astara Allah wi holko be badata non o ili yuraw bele be jiya jobdi a'malahum golliji mabbe ko neddo o golluno ko moji yobe aljanna golluno ko bori yobe jeygol Allah wi man ya'mal kala mo golli misdala fodde teddeni zarratin gabbelnin khairan to bange mojjere yarahu ma o yi jobdi mum wa man ya'mal mo golli misdala fodde gabbelnin go teddeni mum zarratin wori gabbelnin go sharran to bange worode yarahu ma o yi jobdi mum suratu wal adiyat simore de ko non di wiete makkiyatun be bi ko makka ni tipi woni be ko madina ayde de ko sappo e go bismillahir rahmanir rahim allawi wal adiyat mi wodri pucci di ganduda ko dogoji e gol wale dabahan e cawtingol cawdi mumen fal muriyat mi wodri pucci toddoji jeygol dadahan e toddugol kolce mumen e peey masalan e kaaji en yaltina peete jamma fal mughirat mi wodri pucci bamnotodi subhan e subaka ene ngara e gure e heferebe ene bamno hen Allah wi wodri dum fa atharna bi irti bihi e dum do dogata do bi irti don naga an ko wiete pundi di badi pundi fa wasatna bihi di lombi don to pundi do di lombi don jam an denta kanyi pucci innal insana gondoje de Allah wodi do de Allah wi innal insana odo neddo li rabbihi wanande jomum lakanudun ko jeddo wallahi neddo ko jeddo nemaji addu wa innahu
kanko neɗɗo o ala zalika e ko yeddata ko la shahidum ko seeda e hoore makko kanko waɗi ɗum wa innahu kanko oɗo neɗɗo li hubbil khayri yidde jam yidde jawdi la shadidun omo satti o yiɗa jam o yiɗa jawdi o ɗawa afala ya alamu beele o anda kanko o neɗɗo ida bu'thira so tawi irtama yaltinama ma fil quburi ko wone goble woni mayɓe jaltinama dow ummitinama o hussila fulkitama ma fi suduri ko wonno e becce to bange jeddugol e limanam inna rabbahum joom maɓɓe bihim e maɓɓe yawma idin on ñalawmala khabirum Allah woni kumpitiɗoɓe fa yujazihim ala kufrihim kanko woni joɓoɓe e keferu maɓɓe suratul qari'a makkiyatun aya ɗe ko jeetati bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah alqari'atu ñalawma darga sa nani qari'a ko ñalawma duɗɗowo ɓerɗe kulol mal qari'atu kaabise ko mawnini kul huli oɗo ñalawma wa ma adraka an muhammad mi andinanima noon mal qari'atu ko wiyete darga Allah wi ñalawma darga omo sifano nelaɗo Allah tawde anda o wi ko yawma ko ñalawma yakunu nasu ñalawma mo yimɓeɓe laati kal farasil mabsus ene mbayno baɓɓatti caraji وتكون الجبال نرهن كاجة دي لاتو كالعهني انا بينو تيفي المنفوس تباد نو تيفي تباد بيرني كاجة دي نون تبرتها برا إليت فأما من ثقلت وان متد موازينه بيسمم مبراج مم بوري بكتوج مم فهو ان كان في عيشة ونكو ينقول رادية جرلا وأما من خفت فتويكو ان من غندا اني هوي موازينه بيسمم مبكتوج مم بوري هودي براج مم فأمه ان هدرت مم هاوية كو جينغول نبيتين وما أدراك عن محمد مي أندناني ما هي قل كو وني ngol don narun ko jeygol hamiyatun gulgol cattugol nguleki ngol wete narun hamiya suratul takasur makkiyatun ayatu ko ceeta bismillahir rahmanir rahim alhaakumut takasuru woni sababu o ko basodiral min burma jawdi min burma martaba min burma akalis min burma yonteede min burma besgu min burma mojjude dum don julbe ne kala dum bi kasratil amwali anil ibadati be cokliri hewde jawdi garewde Allah be cokliri garewde Allah e basodiral min burma jawdi min burma teddude min burma dum min burma dum min burma dum allawi alahakumut takasur soklini on ga daftade Allah attakasuru basodiral jawdele besmu hatta zurtumul maqabir dum don rewi on ha njuri don goble may don min buri sen ha mayda kalla guftoka an neddo sawfa ta'lamuna ma on gandu summa rati kadi kalla sawfa ta'lamuna ma on gandu kalla ko gon law ta'lamuna so on gandino ilmal yaqini gandal yanene so on gandino holko woni wattande basodiral on cokritan wasodirto Allah wi la tarawunnal jahim mi wodi mo on ji jeygol ni wiini summa retti kadi la tarawunnaha mo on jingol aynal yaqini yitere yanene summa la tus'alunna mo on namde yawma izin on nyalawma anin na'imi ga nemaji di Allah rokuno on mo on namde di nyade hen nema fof nema ma Allah namdo on nyade hen nema o nema mo dañoda o holko golluda e nema hen ma Allah namdi dum e bi lama goto o ari en la sallallahu alaihi wasallam o wi summa la tusaluna yawma idhin anin na'im mo on namde nyande hen nemaji di Allah rokuno on o wi minne won nema jogi kanko lama o ay tuba mojjane ala mi ala ko jogi minne ma ko namdade
nelaɗo wima aha kay a alano lekki o mbo jogi o on nema ka namdete ɗum ne jooɗiɗa e lekki hende poftiɗa ɓuuɓol ngol ngol ɗon ɓuuɓol ka jogoɗo namdede ngol beele ne jooɗiɗa e ɓuɓri hende a rewna Allah walla manɗa koko welma wutte mo ɓorniɗa o tawi ko wutte guittowo jangol nde ɓorniɗa mon cettuɗa e jangol nde beele a yettino Allah walla a yettano Allah wutte mo ɓorniɗa guittowo nguleki nde ɓorniɗa Allah itanma nguleki ma nde beele a yettino Allah walla a yettano Allah ndiyam ɓuɓɗam londe ma jarɗa beele nde jarɗa nde ha ɗomɗiɗa yettuno Allah walla a yettani Allah ɗum fof ma namdi e guitere ma ngati a waɗi fina natti ka namde seeɗa ha a ñaami ha a haari ka namde seeɗa a ɗanima a weltima ka namde seeɗa a sellano a seɓori ka namde seeɗa fof ka namde hay hunde neɗɗo woppanta fof ka namde seeɗa nde celluɗa nde belaytina Allah a ñawnoɗo joni noon a selli belayti Allah walla ɗum ka namde ɗum yomol ƴamata ثم لا تسألون يومئذ عن النعيم بسم الله سورة والعصر مكية بيمبيكو مكان جيبي بيمبيكو مدينة جيبي الذي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله كو عند الله الرحمن كو عند الله الرحيم كو عند الله والعصر الذي مي وودري تكسان woni be wal asri allawi mi wodri aduna allawi wal asri mi wodri tuggude tusubar fewre takkusan mi wodri takkusan tan won wiibe non be bi ko takkusan sabu habarama rasul sallallahu alaihi wasallam bi so neddo joodima takkusan juulani ha benni ena wayno elle awasi jawdima awasi besmuma besmuma fo maya halaba jawdima fo bona halaba e wase julti takkusan fusi jeeboda tan ada joodi ada wada ko welma walla mi angol ko rokkudaade ha boya ha futoro yana a juulani ena wayno kala ko newda Allah tugul nyane jibinda ha nyane boni so Allah jabino kay so Allah jabano ngari ngarta ha zero non chef tidiane non kan nela Allah wino allawi wal asri mi wondri takkusan innal insana neddanke la fi khusrin woni koy perte allawi wondri takkusan wallahi neddo koy perte woni e julago mum illa alladhina amanu sawana ben gomdimbe Allah wa amilus salihin golli golleji moddi ben kam ngala perte kala mo wana on koy perte woni wata wasa o basondiri yoga mumen e yoga ene wasondira ene waso yoga mum ene wasi yoga mum wat ko moddi wat ko moddi fil hadi gon wata wasa ne wasiyo e basondira bis sabri e munyal suratul humaza deftere simore yetena makkani jippi won wiibe ko madina jippi bismillah ko inde Allah arrahman ko inde Allah arrahim ko inde Allah allawi waylun caangol nanata jahannama ene wiye waylu walla waylun ko way heele yo wodani li kulli humazatin kala biñowo kala neddo biñowo lubazatin ngobowo andi binji e ngobde jiida binje ko gite ngobde ko hunuko biñirde gite walla biñirde hunuko biñirde hunuko wiyete ngobde biñirde gite wiyete binje Allah wi wayli wodani o dum ene wade nyane kala neddo ne aybinire neddo hunuko ene aybinire neddo yitere neddo wirtoma tan biña walla wirtoma mbappa hunuko woni ngobde walla eden jodi do tan woda birti do e hol jahodo e adusi tan badani palada yo wurtan hay hunde de a birani mo non so wana a hokkani ma arba'inata wana kani ma capande nay tan bida yo wurtan wana yo wurtan o wana duwana demo ko huta demo o yo wurtan wana fata ala wana faani mo kay ko mo nafa kay wana mo nafa galle banko so nafa ni mo na do naf ko gonda awana Allah awana annabi awana yumma awana pamma so nafa ni ko bonnon tan fa alakhir Allah wi wayli wodani o
biiɗo ni o woyli wodani caangol nanata jahannama wodani o way lulli kulli humazati hay hunde de ɗum tan ko yo wurtan o nafata aya o jippi to bange wonde sababu o jippi koye Lakhnas ibnu Shurayd ɗin e goɗɗo kefeero wiye Asib ibnu Wa'il Sahmi e goɗɗo kefeero wiye Jamil bun Mu'mar kono won ibratu bi ummi lafzi la bi khussababi wana kamɓe tan ala kala baɗɗo ko ɓe mbaɗanno ko naatiɗo ɓe naati kasi o wi oɗo aya ko sappore man yartabal muslimina kala nyohowo julɗo o aya ko sappore mum la siyamal ulama wa sulaha ha tenti non anduɓe e moƴƴuɓe walakin yuqalu huwa mukhalladun fi nnari in mata kafir oɗo so maayi ko kefer ko casnateɗo jeygol wa illa fa huwa tahta al mashiyati so jaɓi Allah so Allah yalam nanamo jeygol so nanamo jeygol aljanna ko tahta al mashiyati Allah wi waylul li kulli humazatin heele wodani kala ɓiñowo lumazatin ngoɓo allazi on jama'a mo ene rendina malan jawdi mum wa addadahu limta jawdi ndi wi ene mofta pour aduna famide wa addadahu o limta ɗum o wi jiya neɗɗo wona aydinde yimɓe fa dalika man yuhaki nnasa fi afwahihim aqwalihim wona haatana yimɓe konnguɗo mumen walla golle o ñemtina golle yimɓe mbaɗanno walla konnguɗo yimɓe e yeeso aybinde o kandi o ñemtina sawtu neɗɗo e yeeso aybinde ɗum o ñemtina neɗɗo sawtu neɗɗo e yeeso aybinde ɗum o ñemtina golle neɗɗo e yeeso aybinde ɗum o ñemtina konnguɗo neɗɗo e yeeso aybinde ɗum pour yimɓe ɓe jala ɓe fof naati hen Allah wi yahsabu kanko oɗo omo sikka e puydam makko anna malahu akhladahu wonde jawdi makko ndi ma sasnumo jawkal kala o jogi kal o sikara magal nafmo makal sasnumo o mayata kalla Allah wi ala gufto ka jawdi sa mofti a sikki wonko nafanma aha ngama Allah wi la yunbazanna oɗo ma o wedde fil huɗamati e jeygol ni wiyeni oɗo mbimo sikara anna malahu akhladahu o wi o sikkara jawdi ndi ma yettinno e martabaji e aduna sasde hen o wona e aduna omo wuuri hen o mayata omo maha ɓuɓeje omo tuto leɗɗe omo rema gese omo waɗa ko jokko ganduɗa ɗum ɗo mataw ma hedduma o mayata Allah wi la yunbazanna oɗo ma o wedde fil huɗamati e jeygol ni wiyeni wa ma adraka mi andinanima an Muhammadu mal huɗamatu ko woni jeygol mi andinanima ɗum koy sa anda narullahi huɗamatu ko jeygol Allah al muqadatu ngol ganduɗa ko kuɓɓo ngol allatino ngol jeygol taɗɗali'u ngol ene amto alal afidati e ɓerɗe wiyama ngol ɗo jeygol kangol ɓuri bonde jeyri fof nde wonno kangol mo jarra neɗɗo wedde tan ngo fayta ko ɓernde toon ɓuri musde nde wonno so tawi kala rafi jettiɗo ɓernde warat neɗɗo fama kala muusal jettiɗo ɓernde ne heewi ko warata jeygol noon ngol ɗo jeygol noon ko ɓernde fayata ida wasala ilal fuadi mata sahibu fa hum fi haali man yamutu kono noon mayata ɓe naata jeygol koye alhaali jogorɗo mayde wonata kono mayata la yamutu fiha wala yahya Kaabu bun ibnu Kaabi Muhammad bun Kaab o wi jeygol ngol ñaamat dendangal ɓandu makko pop kanko neɗɗo o ha jeygol ngol yetto ɓernde tan neɗɗo o wonta keso pul rutto no wanoni kay wonta jeygu wona ñamde kadi ngol jeygol ko ɗum woni sifa mum innaha jeygol ngol alayhim e kamɓe musadatun ko ngol coka ngol fi umudin e bakane fi umudin e bakane
mumaddadatin potaɗe bakane mawɗe hen ɓe nannete kamɓe natoɓe jeygol lima warada anhu sallllahu alayhi wa sallam o wi yubasu ilayhim malaikatun bi adbagi min narin adda e maɓɓe malaikaji ɗi bakane ɗe ko jeygol wa masamirun min narin pontoje jeygol anani de on ɓoɗe jeygol e pontoje jeygol e bakane jeygol so ɓe nanni e bakane ɗe fattuɗo bagu alayhim bi tilkal adbag on ɓoɗɗe omɓe e maɓɓe wata suddu bi tilkal masamir feŋire ɗen pontoje wata maddu bi tilkal umudu ɗen ma dosɗe potte hay feddata ko falantere saka hendu naata hen toon jomum wonata wa yansawna arrahmana ala arsihi e yahjubuhum an rahmatihi Allah wirna ɓe ga yurmede mum wayata sagala ahlul jannati bi na'imin natɓe aljanna ɓe dogga sohlaji e nemaji wala yastaghisuna ba'daha an kandi gonta wi Allah wallumin kañumen so nati aljanna tan gasi to Allah dandu ene jeygum ngo suratul fiil simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun ko makka ayde ɗe ko joyi bisimillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah alam tara beele ayyani a anda ayyani hawede kayfa fa'ala rabbuka holno joome golliri no golliri bi ashabil fiili e joomiraɓe ñiiwa en mahmoudou ko Allah wanno e maɓɓe ko beele ananani ɗum ñiiwa ba joom ñiiwa o wiyete ko abrahata o jeeya ko nokku ne wiye yaman omo jogii armée o ko armée mawɗo ko keefeero noon o nani suudu kaaba hitande fof arabe ɓe jaha toon hajjoyde kanko no mahi église ɗo mahi église ha mawni o wi kala mo yini ya kaaba ko barowo ɗum woode julɓe he gujjitiiɗo jamma naati to nder église to yaltoy toon ha église heewi ƴetti ko yaltoy ko taste ɗale he weeti subaka ɓe ngari toon ɓe tawi église fof no wonti bone ene luuɓini wi dus o wi waɗata ni ko arabeɓe ɓe joom suudu kaaba en ɓe ko ɓen mbeɗɗe golle minne mi wonimami heele suudu kaaba ɗum addimi wiide noon wonele mawɗo makko ene wiye ashamatu najjashi lamɗo habsi wonele mum yo neldumo ñiiwo mum mawba ba ko ba ñiiwo yiɗi helloyde suudu ndu arde ñiiwo ba ari ɓe pokkiti ɓeɓe ngari fof lamɓe fof arabe ɓe birti ɓe kono ɗumen paloɓe e kaɓe mum ɓe pol ɗumen haɓe jetti makko woodi ɗo ɓe mbaali o wiye ɓe komboy nayyi makkanaɓe e geloɗi mumen fof ɓe kombi nayyi ɗi e geloɗi fof ɓe kombi ɓe gaddi pour aɗa saɗi habde wuuro a jagga jawdi mum ɓe jaggi jawdi makkanaɓe fof tanum nelaɗo Allah biyete Abdoul Mouɗalibe o ene jogui temeɗɗe ɗiɗi ngeloba ɓe nawdi hen kanko noon Abdoul Mouɗalibe o ari noon o haalani keɗɗo e makko kanko abrahata o on ko sehil makko o yo wallumo no heɓiri geloɗi ɗi on ari wi yo arɓe jaada ɓe jaadi haɓe paandi nena sallah sallam ɗo haɓe paandi yama ɗo abrahata jooɗino koye 6 yimɓe mum ne taarino en so fini tan ko jogoɗo yaade ne heeliya suudu ndu o soyni Abdoul Mouɗalibe ne ara o ronki jooɗaade tan umno dari Abdoul Mouɗalibe ne yetti heyba nelaɗo Allah woni mum tawa nelaɗo yaltini e makko kono aɗa andi lati hayso gasi taw putelel ngel uura lati o yalti kono putelel ngel wukku on heddi annor cinsiji annor nelaɗo hedde makko faye makko abrahata soynimo giddi dari o yetti abrahata yiɗa o jooɗo dow e mum e dow jayoygol mum he yiɗa kadi o jooɗo e leydi o timta mum jodde makko yiɗa o jooɗo e leydi kanko Abdoul Mouɗalibe timta e makko yiɗa kadi Abdoul Mouɗalibe jooɗo ɗo e mum e diwa mum he joni o telli o jodde Abdoul Mouɗalibe o wi nantino o namdo mon ko namdi nantino o wi ko mbiɗa o wi min ñaguimo gueɗel gotel o yongel o wi geloɗam ɗi a heɓti geloɗi wuro ngo temeɗɗi ɗam ngeloba nani hen ɗum tan garani mi arnani go
o wi min noon o wi nantino o wimo min noon o haawi kam o wi holɗum o wi kawi o haawirimi ko min garmi ko helde suudu wasu makko e wasu taani ko en cikkanomo o ñaagoto ko yon woppu suudu ndu kono wona gelodi ko namdoto o wi aha ko gelodi namdorman o wi gelodi ko min jeyi ɗumen suudu ndu ne jogii jeyɗo so ɗacci a heelindu sa yiyendi wonto naajo on ɓurma doole wawma ene wawi haddema on ma haade o wi min bawɗo haddemi ala o wi wadde tottem gelodi o wi naw gelodi ma woni walil bayti rabbun sawfa yahfazuhu asima qawmika la abghi siwana an oɗo ɓuuri yimɓe ma ɓe ɓurma wawma wawi yimɓe ma o suudu ɗum kañum jeeyi ɗum min gelloɗomi cohli mi sohlan goɗɗum o yinaw gelloɗi ma woppitami mayru mami heldu o wondi o yo helan hafti o fini o dayi o faye suudu ngeloba ñiiwa ba sali o fi ñiiwa ba haɓe tampi soɓe kuccini ñiiwa ba yaman ñiiwa ba doga soɓe kuccini ɓe suude ndu solo yaade ɓe pi hay pi pikkuji e ƴetta pikkuji nanno e noppi he fof ñiiwa ba sali ɓe gande mabɓe ɓe goppi ɓe pokki ɓe faye suudu he ala niri samba ala dane en ñane mabɓe mbaɗi ɓe haɓe laaɓi kanko abrahama noon o hooti kono sasa fof jummo taƴi sasa fof noffu taƴi sasa fof koyngal taƴi haw yettiyema reti o daggiti o maayi goto heddi goto o faati habsi ene haalanoya lamɗo habsi o min garti kono min gartidani o wi ko woni o wi ne min paandi suudu ndu colli jane amen mbaɗi kaari o wi kaari mayi kaarin omo haala o gar ha coole mbaɗi ceeɗi taw e ko konɗo ngelle teɓɓide hayre nde yane hoore mayde ngel ɗum one maayi Allah wi alam yaj'al mbele o waɗani kaydahum peeje mabɓe e wiide ni yirbina kaaba fi tadlimin koye perte wa arsala alayhim Allah nele mabɓe ɗayran diwe ababila dente fi hijaratin tarmihim diwe ɗe ene beddoɓe bi hijaratin e kaaje min sijili ummorade e loopal defa ngam fa ja'alahum diwe ɗe mbaɗiɓe ka asfin eɓe mbayno ñaayko ma a kuulin ñaayko so ñaayama no wayata ni so puccu rippe ñaayko no wayata ni noon Allah wi waɗi suratu Quraysh noon simore nde wiyete Makka ne jippi walla Madina aaje ko nayi bisimillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah li ilaafi gowgol Qurayshiyankoɓe ilaafihim gowgol maɓɓe rihlata chita'i ko hirdude dabbunde wassayfi e ceeɗu ɓe kirda dabbunde ɓe paya Sham ceeɗu ɓe kirda dabbunde ɓe paya Yaman ceeɗu ɓe kirda ɓe paya Sham ni wonno ɗiɗo kirdi ɗiɗi yasta'inuna bir rihlatayni eɓe ballino ɗiɗo kirdi ɗiɗi littijarati pour njulagu beele alal muqami bi makkata pour ɓe gona e nder makka li khidmatil bayti sabu gollande suudu ndu allazi ndun suudu huwa kañum fakhruhum woni waso mabɓe ɓen noon ko wuldun nadri bunkinanata ɗeɗo eɓe mbiya ɓe jaaha ɗeɗo kirdi ɗiɗi eɓe comoyo ɓe gadda marchandise aji ɓe gadda e wuuro ngo eɓe ñaama pour ɓe mbawa rende suudu ndu kono ɓe ndewani Allah Allah wi fal yabudu wadde yeɓe ndew rabba hadal bayti jeyɗo nduɗo suudu allazi on at'amahum mo ganduɗa ene ñamminaɓe min ju'in sabu heeɓe wa amanahum ene hoolniɓe e konu abrahata min khawfin sabu kulol mbaɗanɓe ɓe ñiɓa ko o woni Allah yeɓe ndew faami noon de Allah en kaɗo ɗo